tan mali deneba ka tan mali deneba ka tan malal deneba an sa yewtama Allah waɗi koko haani ka tan jeewo deneba an sa yewtama Allah waɗi koko haani ka tan jagaraf jeewoyba jeewo e sara jeewo kumba jeewo an so tawi min yewtima Allah waɗi koko haani nan jagaraf jeewo kadi wiyete garɓe iman faati jagaraf kadiata jagaraf hawwa jagaraf e ramata jagaraf jam faati jagaraf kadi wiyete jogi malandu nene ma an so tawi neɗɗo yewtima Allah waɗi koko haani ka tan jagaraf denayɓe hammadi sabo goni mbaw ko ɓooyi an somi yewtima Allah waɗi koko haani en noddiɗo e goɗɗo lefol gorko pullo mo bonnani lewe gorko pullo o de jeeya ko lewe so wiyama noon lewe wiyete ko lewe heppiya walla mbiya lewe jeeri walla mbiya lewal demba guuro ɗum ɗo fof ko titra fond kettotoɗon ko haalirde rendago ɓurele ɓamtare tawi ƴogata koye ɗingral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam haalirde rendago ɓurele ɓamtare ene wiya on kettuki jaam dartol e joljole dartol e joljole ko yewtere mon yewtere men yewtere yiɗɓe e yaadiɓe yewtore ɗo e haalirde rendango ɓurale ɓamtare wondude e dinral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam dew hoore bir kala e oɗo saha dartole joljole ko yewtere nde min goyi waɗande on dew hoore bir kala waktuji 15 tengurengu e nder dongre Europe ha waktuji 17 tengurengu e nder dongre Europe dartole joljole ko yewtere natore e nder leyɗele ara ha e nder gure yetto e nder galleji fuggana en damuɗe men cuuɗi men yiilano en haralleɓe men e hasanteɓe men jambareɓe men gendiyankoɓe men beele jewtana en ko ene nafta rendo men dartole joljole ko yewtere mon nde min gowi waɗande on jewo hewre bir kala e oɗo saaha dartole joljole ko e sawtugol musidɗo mon guiɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko mo Agname Yoroyaɓe wondude e wallidiɓe mum e ɗo e www.renotv.com dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam e toon to hello Facebook e dendagal jokkorɗe dartole joljole ene wiya on kettuki jaam
Abdoulaye Yero Mamoudou gorko mo koɓɓillo woni koɓɓilal yiloɓe sandu jama juloɓe ɗum noon no koɓɓillo jawɓe e koɓɓillo toroɓe dendagal tan koɓɓillo e kuuɓal en calminiɓe en jettiɓe kadi en jaariɓe en juurimaɓe bandiraɓe ɓe funnague hirnague sahale ɓaleri hande noon toɓɓere meɗen wonata ko no faandu almudo ni hayso woni en dokkinde tiitonde wonata ko faandu almudo saabu goto foof eɗen jiiɗi tigui tigui jolaɗo adda yiyande muɗum tawi kadi gandanɗa hoore maɗa ko yiyande nde ganduɗa nden ɗo ne yiyande ma wo tigui tigui nafoore dañade hen nde wonno goto foof wonko jogui e nder hakkille muɗum walla wonko joguiti e nder hakkille muɗum ina sikki ɗum ɗo so haali ɗum ma nafoore dañe so haali ina wawi nafoore dañe hen won kadi mo ganduɗa kadi wonko joguiti e nder hakkille muɗum ina sikka so haali ɗum ɗo henne nafoore dañetake kono tawa so haali nafoore ina dañe hen nde wonno hakkillaji ƴogata koye hakkillaji neɗɗo ne ara adda konngol walla adda miijo no addirini ni tawa ne ngakki yuɓɓude hay heɗiyankoɓe kono e nder hettiyankoɓe koye mumen kadi o ferni ɗumen lawol saabu won dammuɗe ɗe o fuggi hayso alana ɗum gandal walla hattan walla ni humpito heddiɓe ma keɓɓo ɗum jaada hen jokka golle no hannirta ni eɗen gandi won toɓɓe garoje sa hettima toɓɓe ɗe gaddama ɗo hande tan a tinata ha keɗoɗa janggo radio tan tawa toon gandanɗa hoore maɗa nden ɗon toɓɓere ne haale yimɓeɓe ɓuura yajnade hen ha wayno ko tonde ummorini kono noon firti sa yi ɗum firti tan ko eɗen kettodira ene wonɓe nder radio ji ɓe ɓeyene kettoɓe ɓe ga ne kettoɓe ga nde wonno ko enen ndendi dingiral ngal ko enen ndendi weeyo ngo ko enen ndendi aduna o ko enen ndendi goƴaji ɗi ɗum tagi kala hen urmbiɗɗo tan banggue goto mo ganduɗa on ɗon banggue ne weeli rewde bandiraɓe ma ƴooga hen miijoji men no haalita dani bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hande ma en kaal seeɗa walla ha hewani ko fewte politique manan dawrugol ko jiɗɗen haalde hen ko ni hen sifori eɗen mbiya fulɓe ne mbiya wooyam sumi mbiya kadi wooyam jaangaama wooyam sumi wooyam jaangaama ka haala ko yahata nde wonno sumde ko nguleki kono jangol walla kadi mbiyen jangede kadi ko jangol walla mbiyen ko ɓuɓɓol joni noon neɗɗo o wonɗe ɗo hakkude ɗo tan wona ko weeɓi no feewi
a wuletake a janguetake weeɓani ɗum noon ko noon gaddirɗen tiitonde kono ko jiɗɗen haalde koko enen holko jiɗɗen holno jiɗirɗen e holɓe jiɗɗen e holɓe jiɗanɗen e holno jiɗirɗen ko ɗum wonata haala ka ɗum tagi mbiɗen e tonngol woyami sumi woyami jaangaama gartaten seeɗa koye seppoji baɗi toon to leydi Sénégal ɗiɗo henne seppoji koɗi politique ko wiyete ko dawrugol en calmini SRC abbi men salminama juurama calminama ceerno Saydou Kane ɗiɗo seppoji sa ƴeewi hen banggue ma won ko jiiɗa daara kadi o e banggue kadi woda no jiiruɗa sa ƴeewi laamu ngu woda ko jiiɗa sa ƴeewi oto banggue kadi woda no jiiruɗa sa ƴeewi laamaɓe woda ko jiiɗa sa ƴeewi kadi oto banggue kadi woda no jiiruɗa ko hunde nde ganduɗa min kam mi wawa ɗum famde kono tawde woni toɓɓere bandiraɓe foof ma gara tigui tigui gadda hen jiyan ɗumen no hannirta ni toon to leydi Sénégal eɗen gandi wonano koko wiyete ko parrainage ko gam tigui tigui hono fedde walla siggude walla siwtude walla subtade ɓen ɗon gandanɗa hoore maɗa ɓurɓe jogade gueɗal e nder leydi he ɓurɓe jogade daaɗe to banggue tigui tigui hono wiyanoɓe ɗumen amin jaade moɗon so tawi ɗum ɗon haaldama no wayi wade foof hayso dukanoma kadi hawrama so tawi gandanɗa hoore maɗa e hono suɓo ngo waɗi dañɓe wiyede yo jaaɓe ɓen ɗon gandanɗa hoore maɗa dañi fartange ene jaaha ɓe jahani ɓe kadi so mbiyama gandanɗa hoore maɗa on jahata mette nan ɗon habre nan ɗon kono so tawi wonti ko loi ala gonɗo dow loi woodi tan ko gonɗo less loi ɗum gandanɗa hoore maɗa dille fotano wadde kono noon en donki famde holko saboto ɗeɗo henne dille beele gandanɗa hoore maɗa ko kamɓe e haɗaɓe yaade ɓe ronkuɓe dañɓe fartange yaade ɓe beele ɓe donkani dañde fartange koɓe dañɓe fartange no ɓe jaari kono noon to banggue ɓittede koɓe haɗaɓe yaade eyyi beele to banggue ɓittede koɓe haɗaɓe yaade walla noon kamɓe koɓe ronkuɓe dañɓe fartange yaade kono noon e ronkude dañde fartange yaade nde ɓe daro ɓe mbatta ɗum politique beele gandanɗa hoore maɗa ɓe jaaha joni noon haala ka nan ɗon e sen garti e nder nde gonɗon sappo no wano wade foof wiyama ɓeɗo ko yahoɓe ɓeɗo henne jahata yahoɓe darni daaɗe walla mbiyen kaɓɓi cawlu men ƴetti joɓaji men ko jogorɓe yaade ɓe gandanɗa hoore maɗa wiyaɓe jahataɓe ponno hankkadi ko lappude daaɗe panno ko fayarde kono noon mbi gandanɗa hoore maɗa ala minen komin yahoɓe en ganda holko woni nder kono ko wawi wonde foof ene wiye gandanɗa hoore maɗa ɓeɗo jeeɗiɗo kam kamɓe de koɓe hoolaɓe ɓeɗo jeeɗiɗde koɓe nudduɓe ɓeɗo jeeɗiɗde ko wonɓe tawi gandanɗa hoore maɗa ñamtata wodoru men ɓeɗo jeeɗiɗde kala gandanɗa hoore maɗa koɓe ñaawi ko ɗum ɗo woni ko latoto ko ɓeɗo jeeɗiɗde daari gandanɗa hoore maɗa mbi fedde wiyetede yeewi askan onon de e nder gandanɗa hoore maɗa ummande moɗon joguiɗon gandanɗa hoore maɗa ko listiji ɗiɗi liste gadano on ko titulaire en ɓe ganduɗa hoore maɗa ko ɓeɗo gardi liste ɗimmo on ko sukkuɓe ɗumen kono bandiraɓe onon de e nder gandanɗa hoore maɗa no liste o wayni national o won caɗele gonɗe hen ɓe qirli kadi ɓe mbi ha caɗele ene hen kono noon gandanɗa hoore maɗa ɓe pewtini wiyama koɓe pewtini ko fewani ɓe kaɗama gandanɗa hoore maɗa yaade dille mbaɗi joni noon hen banggue sa ƴeewi no wayi wade foof so tawi gandanɗa hoore maɗa gonga wiyama ko kamɓe koɓe fotɓe joɗade beele gandanɗa hoore maɗa ɓe foti ko joɗade walla ɓe fota joɗade
so tawi en gandi gonga o ɓe poti ko joɗade wadde poti ko joɗade dillere fota wonde leydi he so tawi kadi ɓe fotani joɗade kadi yimɓe kadi ganda kadi ɓe fotani joɗade wadde poti dillude kono noon yakare joguiɗen nde jikke mo joguiɗen o eto joofiɗen to wiyete joguiɓe gandanɗa hoore maɗa konngol ɓe ɓen ɗon de mbi koɓe fota yaade joni noon goto foof nana ñawira banggue muɗum lañƴo foof tekkina banggue muɗum ɓe mbiya gandanɗa hoore maɗa ala onon konon kay kono fotɓe yaten so yeewi askan yahani hol jogorɓe yaade so benno bokka yakare yahani hol jogorɓe yaade wadde mbiyen hol jogorɓe yaade jogori yaade ko ɓen ɗon gonɗinaɓe mbiya oɗon foti yaade ɓe jogorani yaade ɓe ko ɓen ɗon gonɗinaɓe on fotani yaade kono noon en donki andude hande o hol gandanɗa hoore maɗa gonga goɗɗo e nder leydi ndi walla fenade wonde e nder leydi ndi wadde ɗum tagui jiɗɗen hande yurnitade politique o ko yaata mbawen rentade hen ndenen hen ɓesguji meɗen caɗele mbasa wodande en no hannirta ni so tawi yeewi askan gonɗini jaaɓi hankkandi jabri Allah wiya ɓe jahata hankkandi ñawɓe ɓe ko ñaawi koko ɗum laatoto wadde yeewi askan fota gandanɗa hoore maɗa hadde yimɓe deeje décret yalti walla gandanɗa hoore maɗa hono haalande yalti wiyede wonde ɗo ɗo jaraten hankkadi ko fewte politique hay goto haalata haala politique so wona ñande jeenayyi lewru darotondu ñande jeenayyi lewru darotondu ko ñande hen hankkandi campagne foti fuɗɗade joni noon yeewi askan kañumne foti ko fadde ha nden dille mbaɗa waɗa ko foti wadde ko beele kamɓe soɓe goppi kadi ha nden ɓe dilli so tawi kamɓe koɓe salanaɓe on saaha dillana mabɓe holko nafata wadde oɗo saaha joni ɓe dillirta ko ha gandanɗa daaɗe mabɓe nane e gulali mbaɗa dille mbaɗa nga wulle gonga majja ɗum ne kadi feeña e on saaha ɓe mbawa tigui tigui dañde koɓe jiiɗi ko wadde so tawi a ƴewri on ɗon banggue cikkata gandanɗa hoore maɗa koɓe goni ko koye dow gonga mabɓe ɓe goni joni noon wiyama wonde sernaɓe leliriɓe ajjude ɓe ɓen ɗon gandanɗa hoore maɗa yo kaal hen yo waɗa feere kamɓe foof ɓe joodo ɓe jewtida ɓe ƴeewa tigui tigui hol gandanɗa hoore maɗa no jaam dañirte yimɓe gandanɗa hoore maɗa mbawa wonde e dow jaam tawa Sénégal waɗata caɗele bandiraɓe tedduɓe hettiɓe on ɗon jaam jiilateɗo so tawi jaam o yiilama jooɗodama yewtididama e sa gandanɗa hoore maɗa so tawi maslaha waɗama on ɗon maslaha gonɗinta ɗum jaɓata ɗum ko yeewi askan wiye wonde eyyi joni dille ngala joni kay jeehe dilline sababu onon ƴeewon gandanɗa hoore maɗa so ɗon daña ko jiɗɗon hebde ko wadde liste moɗon o foti ko gonɗinede joni so tawi liste yeewi askan e nder haalande walla e nder haaltidde so tawi ɓe goppama kamɓe ɓe jeehi heddiɓe ko wayno Gumsa Boppo en e gueɗe mbaɗe noon e taxaw Dakaru e ɓanda ko taxaw no yejjitiɓe no mbiyete weyaka Tidiane Tafsir ma gar hen pelle goɗɗe keddiɗe kaɗaɗe ɗe ɗen ɗon so tawi yeewi askan so hokkama wiyama wonde foti ko yaade beele ɓen ɗon e kañumene kadi garata daro kaala namdal men hankkadi haalam ka juuti namdal men ko beele hankkadi kala ko umma e nder leydi wiya tigui tigui yo waɗe so tawi dille mbaɗi ko sernaɓe yo gar société civile yo ar ɓe yo gar daro kaala mbaɗa maslaha wiye ko ni foti gollirede wadde on saaha ko wondano ko windano ko e nder kuule nder leydi beele ɗen hankkadi foti ko joñede eyyi so tawi ɗum ɗon woni ene hutore firti ko hankkadi leydi ndi hankkadi ko wullu meeɗa dillu tineɗa dillu wooda ko gonɗa kuulal woppe e gueɗe mbaɗe noon woppe wadde kuule ɗe pota woppede min to banggue hooram e beele kadi kamɓe kadi joguiɓe kuule ɓe kadi ɓe darima kadi darde foti darade ɗum tagui yoga e haaliyankoɓe walla wittiyankoɓe walla faamoɓe ko jinmi haalde ko ɗum ɗon jiɗɗen hande yewtidde goto hen foof adda hen yiyande mum adda hen haalande muɗum hoorejo leydi ndi temedere foof e nder gandanɗa e nder hen 99 mbi ko hoorejo leydi ndi ina ɓuuɓi ɓe hen mbi gandanɗa hoore maɗa e leydi ndi woni koye danger e tigui hono e
yimɓe ɓe nehaka joni noon wiyama oɗon ɓuuɓi wiya yimɓe nehaka ɓeeto kadi daari kadi woda kadi daari kadi mbiya kadi ala lamɗo kankay ko dictateur so tawi lamɗo nehiɓeɓe leydi wiye gandanɗa homo lamɗo ko dictateur so lamɗo kadi deƴƴi kadi haalani kadi wiye kadi gandanɗa homo kadi lamɗo o kadi gandanɗa o waɗani ko foti wadde ko ɗum ne kadi ko hunde hawnide no hannirta ni wadde noon ƴeewen holno yarata lamɗo o ko ɓenniɗo ko wonko waɗi sabu nde ɓen mbi ko ma dilla mbiya dillata on saaha en jii laamu ngu yaltidi e doole hewɓe poɓɓani laamu ngu mbi wonde laamu ngu aha ngolɗo de kam laamu ngu darima darde tinde reeni ɓesguji ɗi haɓama tigui tigui ha gandanɗa hoore maɗa winoɓe ne dilli leydi ɓe donki dillide leydi ndi ɓe hen mbi kadi ala laamu ngu de ko waɗi ko fewani saabu laamu ngu gandanɗa hoore maɗa ari ha e galleji uddi yimɓe haaɗi ɗumen yaltude woyi sawe yimɓe ne kaaɗe yaltude gandanɗa hoore maɗa goni koye gonga mumen joni noon dille baɗoje ɗe haareji baɗoji wargoji baɗoji ɗi so laamu dilli wiye gandanɗa hoore maɗa laamu ko dictateur so tawi kadi laamu deƴƴi kadi wiye kadi leydi ndi ala justice a leydi ndi ala gandanɗa hoore maɗa sécurité ɗum noon woni ko wiyete ko woyami sumi woyami jaangaama bandiraɓe tedduɓe hettiɓe haala ka juuti mo on gandu e nder haalandam he wona haala mataw bawɗo politique ni e kono tan ko yiyande jinmi bandiraɓe hannde ko tello enen fof tan dippen hen gadden hen jenɗe meɗen e analyse uji baɗɗi fayida joguiɗen hen tawa noon ko kalten ko foof en jejjitta hen koye meɗen nde wonno ɗo ɗo gonmi min koye jeenomi gandanɗa hoore maɗa koye waɗoɓe campagne jingganoɓe gandanɗa lamɗo o koye campagne jeenomi min jeehi gandanɗa hoore maɗa nder jeeriji ga henne min kuɓɓi otoji amen mbaɗi hen estuji amen min denni kalis amen mbaɗi meeting amen mbaɗi foof lamɗo jooɗi momin jinno o jooɗima kono hatta ha joni amin kedde ɗanngal hatta ha joni min kedde neldu dépasse kono noon wasata kadi gandanɗa hoore maɗa yiyande min komin jiino ko wasata komin keeɓi hen wasata komin keeɓani hen wadde kayne heddiɓe kadi ko noon tan kadi darirti darorto kono oɗo saaha joni ƴeewen yewtide e koye meɗen hol jiyanɗe men e ɗiɗo henne fannuji mi yiiɗo henne konngol ceerno Aliou Ba mi rokkamo konngol mi ƴeewa tigui tigui yiyande makko hen ceerno Aliou Ba jaam Allah ñallema ceerno Abdoulwahab assalamu aleykum ko Sambali woni ɗo e micro he ceerno Aliou Ba nen wona waɗa préparation eɗen gondi ɗo noon e honorable député hono Abdoulaye Mamadou Deme mo ganduɗon guila to Europe ha ga e leydi men Sénégal Mamadou Abdoulaye Deme Mamadou Abdoulaye Deme honorable député gonga bisimilla ceerno Sambali eyyi Abdoulwahab mi salmini dental ngal fof ko woni ɗo e écran he koye walla ko jogori heɗoyade fof en calmini ɗum mono kala inde mum e yettode muɗum e hande noon eɗen jogui weltare mawde ɗo e galle ceerno Aliou Ba tanum kolaɗo cité gadda e Guédiawaye yewtere men hande ko fate joljole leydi ndi guila e ko ɓenni ha e ko wona ha e ko tinda ko foof so Allah hoddirima en kaal hen hakke gandal meɗen kadi eɗen gondi ɗo e ɓe gandanɗa hoore ma ko honorable député eɗen gandi ena humpiti gueɗe ɗe nde tawno jeeya koye yimɓe ardiɓe e sarɗiyeji leydi ndi hande woni assemblée meɗen national eyyi guila toon e diaspora ha ɗo e leydi he hande ɗo to Dakar ɗo to jooɗi eɗen mbiyamo noon bisimilla makko ɗo e cité gadda e galle ceerno Aliou ɗo e radio Kolaɗo en ligne e kañum e jokkorɗe ɗe foof réseaux sociaux ji ɗi foof ene ketti en e yewtere nde hande eɗen ɗamini ma wat gartam kadi ma wat famamuya so Allah jaaɓi ko yimɓeɓe ɗamini hen ko eno heewi wade ni eɗen jorti ma en keeb hen famamuya so Allah hoddiri ceerno Aliou Ba assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ko weltare Seydi Deme ceerno Abdoulwahab Kane ɗum dey kam ko ɓettere kadi e weltare mawde Seydi Deme Seydi Kane komi jinnoɗo moftudema ha ɗum wiyeteno ha campagne o fuɗɗo e tokarama jinnomi noddude hande je yewtere he an mi moftuma ha campagne o fuɗɗo
sabu mboɗa andi won kuule kaalaɗe toon beele tigui tigui mbawen rewde kuule ɗe no hannirta ni kono noon tawde hannde a tawtorama kisa ko weltare e weytare ko gonga jarama no feewi ceerno Abdoul Wahab min nene komi garɗo ɗo hen hande salminde musidɓe ɓe ceerno Aliou Ba yante koɗo makko ceerno Sambali mo ferlo mo France ganduɗa diwnuji mabɓe to eɗen gandi caɗele kewɗe ne toon iwa ɗum waɗi be tawe ɗeɗo mbimi yomi arɗo hen salmindeɓe ceerno Aliou Bane eɗen gandi darde muɗum e nder leñol he darde mum e rendo men e ɗum kadi ene waɗɗi baɗono makko en mi yetto ɗumen mi salmin ɗumen mi hetto ɗumen bale ene mbawa wallidde en e ko ɓurnoto mbawen naftorade e mbawen ɗum kadi ne naftorde ɗum rendo meɗen iwa ɗum noon ko salmindema tan hay sinno ko saaha dabɓo ceerno Abdoul iwa ko jakurɗa hande ɗum ɗo woni joljole ɗe mbawɗen rokkudirde haqqillaji e kadi ne mi eto jabade hen seeɗa e rokkude hen yiyandam tan wonira noon ko heddi ko yawtani no mbiɗa ni ha sumgoji ɗi garoya so Allah jaaɓi tigui rigui gonga honorable député en kandi ko cukko wonno kono oɗo saaha joni ko honorable député mo ganduɗa temedere nder temedere ko député toon to assemblée mo ganduɗa kadi ko gorko dariɗo gorko dadiɗo jokkowo en ɗam jokkodirɗo kadi ɓesgu leydi ndi no hannirta ni kono kadi jokkodirɗo kadi ɓesguji Afrique nde wonno toon to leydi France kufɗa ko leyɗele ɗe pop e kuuɓal ka jokko en ɗam ɗiɗon fannuji tengti noon kadi ko abbete kadi e banggue laamu ha goto kala daña hen faamu machallah ko weltare mawde e weytare e hande tonggode meɗen namdal meɗen mbiɗen ko wooyami sumi wooyami jaangaama en jii ko yawti ɗo ko laamu ngu darde tinde nde daari ha waɗi ganduɗa homaɗa ndenka ko ganduɗa e ha ko dille baɗoje ɗe mbasi wadde no hannirta ni ɓeɗo hen puɓɓani hen lamɗo leydi o mbi gandanɗa hoore maɗa machallah ko ni tigui tigui lamɗo wayata lamɗo ɓuɓata ɓeeto hen kadi mbi gandanɗa hoore maɗa lamɗo o kadi o wona kadi gandanɗa hoore maɗa belɗo haaldude kanko ko laamu gundu tan o jogui e caɗele nana e nder ɗon joni noon gam laɓɓitinde gueɗe ɗe e nder hakkillaji yimɓeɓe e hol gandanɗa hoore maɗa no leydi ndi yarata hande ni onon ardiɓe leydi ndi haaloɓe nane golloɓe yiiye yimɓe paama tigui tigui daña jiito hen koye men wadde hol jiyanɗe moon hande leydi ndi yarata dani wasiyaji moon e famminde bandiraɓe e on fannu Seydi Déme jarama Abdoul Wahab aɗa andi leydi meɗen tindi koye suɓade hol wonnoɓe ɗoɗon toon ɓesgu leydi Sénégal suudu sarɗiyeji meɗen e oɗo assemblée gonɗo e jofde ko suɓano ko 30 juillet 2017 duuɓi joyyi ɗum noon so ladial jaggama yo subgo ngo wontu 31 juillet 2022 wonɗen koye nder rawre fonde wonde nde heddi noon ko laamu kañum heedi e heblude woteji ɗi ene waɗi gueɗe kaldeteɗe famodire so nanodirama waɗe won kene lourde laamu kañum lelna caggal nde holliti ɗum assemblée watta ɗum code électoral watta ɗum luwaji ene jeeya e luure garɗe ɗo hande ɗe sibu so tawi a yi hunde yani ƴeew ko saabi ɗum ko addi ɗum ene jeeya e luure hande gonɗe ɗo tigui rigui hen toɓɓere ko affaire parrainage o gonga wiya ko haade woteji 2017 eɗen ciftora député ji haqqe 49 liste somi juumani garino hen ene heewi to banggue rendo men ɗo yarata ɗo laamu ngu miiji yo waɗe systéme parrainage firti ko kala liste jiɗɗo jeeyede hen ma jaaha ƴeewoya yimɓe e nder leydi he
holluɓe ene jaade maɗa so tawi a dañi ɗum gadda ene jogii noon no wiya no foti foti fodde eɗen keɗodirde ceerno Abdoul eyi mbeɗa heeɗima ceerno Abdoul Wahab mbeɗa heeɗima seydi Déme ene jogii no foti fodde ene jogii no foti fodde ene jogii no foti fodde ene jogii no foti haadde ɗum ko kadi wiya parrainage mo gaddata o yataw ko famɗi fof e nder région ngaji jeeɗiɗi Sénégal yataw a dañi hen ujunere neɗɗo wiɓe ne jaade maɗa oto wonde candidat ji ɗi ganduɗa ko leñol tan suuɓi ɗumen diwan goto suuɓi ɗumen walla galle diine mawɗo goto suuɓi ɗumen beele ene wona député aɗi ko leydi ndi fof rendi ɗum donc ɗum woni mbadi ndi ɗon joni noon on parrainage aɗa andi woteji mairie ji ɗi ɗum waɗano ko hen mais artirama e woteji député ji ɗi kono no wonirno e wote présidentiel 2019 eywa e nder ndi ɗon mbadi noon ɗum waɗi luure mais haɗani landaji politique ɗi naati hen goto foof yiiloyi parrainage muɗum ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel rewɓe Sénégal kaɓama haare mawde wonde hankkadi ni kala woni sumgoji député ji mairie ji en conseil départemental yo rewɓe e worɓe yo pot e liste uji he wona tan yo pot keewal mais kadi ko yo ndeggodir c'est à dire wona tan mi addi 25 gorko mi addi 25 debbo no lelnirmi liste fof no feewi ala ko a waɗat gorko ndewna hen debbo walla mbaɗa debbo ndewna hen gorko ndewna hen debbo ndewna hen gorko ha joofa ko noon wiira eywa joni noon e nder no waɗira ni nde adda nde ceerno Abdoul Wahab coalition Benno Bokk Yakar mo président Macky Sall ardi e mo jeeyami e Allah hoddiri gueɗe ɗiɗi heeɓiɓe kamɓe hen gueɗel gotel koto banggue parrainage o ɗo wiyano no pamirta tan so famɗi addu tati so heewi addu 5 ɓe gaddi 6 ɓe ɓeydi hen neɗɗo goto nden ɓe ɓeydi hen neɗɗo goto lundiɓe ɓe dañi ɗon ɗo nangti mbiide wonde ala wiyano so heewi ko ɗum ɗo so famɗi ko ɗum ɗo so heewi ko ɗum ɗo onon on ɓurtini neɗɗo goto donc onon kay haade on ɓurtini neɗɗo goto on potani jeeyede hen donc ɗum ɗo e dañɗoɓe nangti ɗon gueɗel gonguel ngel ceerno Abdoul eyi koto banggue parité o liste suppléant ji coalition Benno Bokk Yakar mo président Macky Sall toujours ardi sukkoɓe liste national ɓe battowo 49 e battowo 49 ɓe kamɓe ɗiɗo fof koɓe rewɓe ɓe ndeggodiri e ko nanmi ene wiye addi juuɓre nde ko kayit ɗum no windirtino ni kayit o ar ha ɗo jofata ɗo battowo 53 ko ɗon inde debbo wonno ɓe ƴetti kayit goɗɗo gam jokkude liste o ɓe jejjiti ga ko debbo sakkirno ɓe deggiri hen kadi debbo goɗɗo ɗum woni ɗeɗo gueɗe ɗiɗi joni noon lundiɓe ɓe tini ɗum mbi wonde onon kay on diwi sarɗiyeji mbiyaɗi on potani jeeyde woteji donc ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel banggue ɓeetone lundiɓe heddiɓe wiyeteɓe yeewi askani eyi kamɓene liste mabɓe Dakar waɗi ko député 7 Dakar jogui kamɓene e poti addude 7 titulaire e 7 suppléant Allah mabɓe heewde e wasde famodirde ha ñalawma poɗɗo addede liste uji ɗi ko ñande hen ɓe jeehi toon ɓe ñalli toon pour jokkidde golle mabɓe haaldude e koye mabɓe e nder hen liste mabɓe o ɓe worɓe ɓe ɓuuri heewde e rewɓe ɓe won noon goto hen foof kala coalition gonnoɗo hen so wiyama addu neɗɗo mbaɗen jeeya hen addata worɓe addata rewɓe ko ɗum waɗi noon hakkude laaƴe rewɓe Sénégal naaɓe so yonti wotoyde kañumen fof note gaare soɗon gotoya so wiyama hankkadi yonti suɓede hon wonoɓe candidat ji goto fof wiya ala min kay somi dañi ko gorko gaddanmi par ce que ko ni e ko ni hen donc ɗum addi haalluji ɗi ɗon ewa e nder hen noon liste Dakar o on nani no histoire no yaari wa wiya ɗum wa ɓennude ɓe noddita ɓe tini ɗum ɓe jeehi conseil constitutionnel wi aha yo fewnite
eɓe jogii droit fewnitanaama Dakar ɓe beltiima kamɓe Yewwi Askan Wi e gardugol Ousmane Sonko en jooni noon to liste maɓɓe national majoritaire o ko ngannduɗaa ardii ɗum Ousmane Sonko rewi heen Aïda Mbodjen yontaaɓe maɓɓe fof ko toon ngoni no paamirta toon ne eɓe jogii suka debbo gooto ene jeya e parti pur dañaani duuɓi 25 eɓe mbaɗi ɗum e liste nationale nden direction générale des élections yii ɗum e ndeer lajal noddiɓe wiiɓe onon dey onon juumi ɗo e liste moɗon national o oɗon mbaɗi heen neɗɗo mo ngannduɗaa o dañaani duuɓi 25 gadde goɗɗo lomtinon kanko gardiiɗo ɗeɗon geɗe to baŋnge Yewwi Askan Wi hono Déthié Fall o noddi neɗɗo pur gaddunoɗo oɗon neɗɗo o wi ɗum an mo gaddanɗami o daña duuɓi 25 addanam neɗɗo goɗɗo on wi d' accord roodi dossier suko debbo ne wiye Anta Touré on dañi duuɓi 25 o totti ɗum mais on neɗɗo koɓe wannoɓe ɗum suppléant e nder liste uji maɓɓe joni noon ɓe ɓe gaddi on ɓe totti direction générale des élections kanko Déthié Fall o sikkitaki ko addana ko wona neɗɗo keso wona neɗɗo gonnoɗo e liste mana suppléant ko keso fof ko fitinaji ɗi e himmeji ɗi e jibru ndu addi hay goto wawa yurnitade no foti yurnitirade golle muɗum ɗum woni ndeno addi ɗum haɗo wiyano yo fewni ko fewniti o addi no fewnitirni fewani lajal ngal ɓenni ewa o wiya onon liste moɗon national o fewani Ousmane Sonko e hoore muɗum nde tini ɗum kañum adi yaltinde page muɗum Facebook wi wonde jagum waɗi sen ndenaki mana liste men jogorani yaade sikku en mbaɗi erreur en gaddi neɗɗo mo ganduɗa o ko to wonno o wawa ittede to o adde ga donc liste men jogorani wonde complexe en ndenaki en jaata donc ɗum ɗo addi fitinaji ɗiɗo ɗiɗi joni ene waɗi liste uji goɗɗi kañumen fewni gueɗe mumen ha feewi ko wayno ar Sénégal en ene waɗi liste uji guila adane kaɗama mbiyama timminani ɓen kam ƴeeŋi mais liste uji jeetati keddinoɗi ɓeɗo ɗiɗo coalition Benno Bokk Yakar joguima ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɓeeto en nanti hen coalition ɓeetoni toɓɓere mumen Dakar nde réglama par conseil constitutionnel mais toɓɓere mabɓe liste mabɓe national proportionnel mo yontaɓe mabɓe goni o mana hen ene waɗi caɗele joni noon wiyama ene yaare noon élection conseil constitutionnel wi liste mana suppléant Benno Bokk Yakar o haade fewani yaata liste titulaire majorité proportionnel mo Yewwi Askan Wi haade ene manki yaata joni noon kamɓe ɓeeto ɓe mbi ala so tawi mana min jahani onon ne on jahata sibu goo parrainage o ko ni onon ne kay liste mo dangam te ɗuural ari ɗon hakkude anduɓe sariya mbi liste mana wawa yaade tawne jogui titulaire ala suppléant walla suppléant ya ala majorité ala titulaire mais conseil constitutionnel noon haade kañum ñawata e leydi he ko fewte wotoji taƴi sariya muɗum la budda tumne donc ɗum ɗo woni luural ngal ɗum ɗo woni fitino donc so tawi hande o Abdoul Wahab Kane pittani tati wiyama maayi yimɓe mana leydi presque hanki e ñande aljuma nde peccere leydi he dawani e ko yadata hen ko fof taw ala ko saabi ɗum so wona welsidare jowmen ɓe par ce que oto jejjiten waɗoɓe politique e leydi ɓe kewani parti ji ɗi kewani ko yahata élection ko heewani mais ay leydi fof nana wiya ene yiƴƴa hen sibabude welsidare jomumen waɗoɓe politique ɓe minen waɗoɓe politique ɓe donc moƴƴani donc haade noon wayini hen joni holno watte dato jaggama liste uji gaddama wiya ɓeɗo mbi yarata kono noon la ɓe mbi eɓe mbaɗa seppo eɓe ndenda ñande aljuma nde pour hollude mette mabɓe ɓe mbaɗino ɗum oto alarba ɓennuɗo ɓe dokkama yamirore ɓe gari e deyre ɓe caakima e deyre goɗɗo lawol ɓe duttima mbiya mbaɗa laamu ngu wiɓe ɗum woni ko haali wi wonde min mbawa yamirde on yon mbatta sibbuji ɗeɗo ene goodi hen min kuuli oto wadde fitina gueɗel gonguel nguel gonɗen koye saaha pré campagne loi o ene haaɗi rendoji e propagande mana politique ko addi le 10 juillet de campagne uddita nde ɗum ɗo woni haala heeɓe laamuɓe ɓe to mbi kañumen hay goto wawa ɗumen hadde
wadde rendu mumen dille mumen ngam mana hollide metti mumen ko ɗum ɗo woni pooɗe ndu rewo laamu ma laab waɗata ɗo en addi sembe muɗum couvri boowal ɗo ɓe jogono rendu ɗo roƴe hilifaɓe maɓɓe subaka law mana hen haɗiɓe yaltude galleji maɓɓe no jiruɗon ni eywa heddi noon ko ɗiɗo fitinaji fof wona moƴƴuɗi e leydi meɗen Sénégal surtout mi jofnere ɗon adam totiddem konngol jaafoɗami Abdoul Wahab laamu ngu ene wawi wiide ko jinno wadde ko waɗi ɗum haɗiɓe rendoyde place Obélisque mais kamɓe lundiɓe ɓe mbiyata kamɓe koɓe jinno wadde ko ɓe mbaɗi holɗum koɓe jinno wadde ɓe jiiɗi kamɓe ko rendinde président Macky Sall e laamu muɗum e aduna o ha yimɓe aduna ɓe fof cikkito démocratie ala Sénégal ha yimɓe aduna ɓe fof kula arde ɗo e leydi he wadde investir ɗo e 2 ans garo ha yimɓe touriste en kula arde par ce que mbiyata ko fitinaji no goodi donc ɗum opposant pakiɗɗo ko noon yirata gueɗel gonguel ngel ɓe kanko sagata gorko goɗɗo Ousmane Sonko o mona waɗa feere walla so tawi woni koye wallede o mona wona leader hande l'opposition a faami donc ɗeɗo gueɗe fof gonɗo haade ko noon wayi noon duwotoɗen ko waɗoɓe politique ko mbawi wonde fof ko yo yimɓe gandu so tawi leydi ndi boni politique ala ɗo leydi ndi so sarodiri politique ala ɗo yo yimɓe teey gartira haqqillaji mumen so dañama moƴƴuɓe ne leydi he mbaɗa feere ha yimɓe kaltide ko yaaci taw dat woto o dirtinaka liste uji ɗi changaka mais feere yiite no yimɓe nanodirta aɗa yimɓe ene mbawa mana hen deeje ko ɗum woni nafoore leydi Sénégal tigi arti e lamdal ngal jogornomi sakkitorade ngal kisa ko ɗum tonguirɗa e lamdalam gadanal woni ko beele gandanɗa hoore maɗa nde kamɓe yeewi askan ɓe dañi ndeɗo hen firguitere ɓe gaari tigui tigui yidde fewnide ɗum no ɓe pewtiniri ni kadi woni firguitere wadde firguitere mabɓe sakkitide nde hankkadi hawri ko damal ngal uddama ɓe mbawa hankkadi ne yuɓɓitinde koɓe jiiɗi yuɓɓitinde ko hankkadi firti koɓe ndewi dow e nder ndeɗo hitande walla oɗo ɗiɗo sumgoji ɗon ko goho e beele kadi benno bokko yakare kadi ɓeɓe joofi peɗeli ɓe caɗele joguiɗe beele ɓen ɗon degli caɗele ɗe e sahara foti réglede o ɗum ko ɗiɗi toɓɓere tataɓere nde woni to uddirɗa ɗo joni so tawi gandanɗa hoore maɗa leydi ndi ko ma wonto yimɓe ne kaltida société civil ko ma ara sernaɓe ko ma gara waliyaɓe ko ma gara hilifaɓe to banggue aada ko ma gara mbaɗa gandanɗa hoore maɗa kaldigal est ce que ngal ɗon kaldigal aɓe jaɓa haaldede ɓe nanodiri tawi gandanɗa ɓe ɗaccaka ɓe jaade e sumgoji he mbete ngal kaldigal ma laato cikkuɗa taw sumgoji dirtinaka so tawi aɗa andi dille mbaɗe ɗi so mbaɗi tan président Macky Sall e gouvernement o jiiɗa leydi Sénégal wona e fitina par ce que wona ko nafata enen wona ko nafata mo par ce que sa ardima leydi leydi yimɓe ne jiiya saruji gomba e mbedda aɗa woni kadi mawɗo dental godago Afrique aɗa doga moƴƴere hakkude Russie e Ukraine aɗa yaaha aɗa ƴeewa no Afrique rendiri no woniri gotum a yiiɗa leydi ma wona e tension iwa lundi ɓen il faut ɓe paama a wawa lamrade leydi tan haaluji ƴagguɗi haaluji fitina siko kartal rokka lamminta caggal jomiraɗo eywa o rewna ɗum e carte yimɓe saɗa yiiɗi hebde carte yimɓe ko ma kalda e keɗodira e yimɓe kadi ɓe pakitani ɓe donc so wayi ɗon tan ene waɗi aranam e jabtol namde he won joguiɓe konnguɗi mi anda no tama o foti Seydi Déme so tawi ɓe mboɗo yakori so tawi yimɓe won mana hen noddidiri e mabɓe kalte mabɓe ene wawa amnade si amnima ko ɓenni ko e nder tarih Sénégal ko ɓurno ɗum musde waɗino iwa étant président Abdoulaye Wade hakkude mum e président Abdou Diouf e ko nandi hen donc yimɓe ne mbawi haaldude nanodira won hande laamu ndi e président Macky Sall ɓe ganduɗa ɓe ko habdima ko gonno kono hande ɓeɗe jooɗodi donc ɗum foof ala ko wonata so yimɓe beelama haaldude gardini leydi ndi ene mbawi famodirde nanodira ko yacci ewa ɗum jalta e ɗeɗo caɗele no min namdom ɗe ko arani hen taw e kaltigol ngol ko sakkette mbete so tawi haaltidama joni kamɓe ɓe jaɓa tan haaltidede tan wiyeɓe nde kamɓe yooɓe jooɗo ha lawol gongol beele kamɓe maɓe jaɓa ɗum walla ɓe jaɓata mi sikkani non so tawi ko kaltirgal ngal kay firti kaltirgal nanodirɗe ngal ko goto hen foof fewnita yaako muɗum ko
c'est-à-dire ko Benno Bokk Yaakaar ya fewnita ya liste muɗum suppléant timma wawa yaade hen kamɓe ɓe pewnita liste mabɓe titulaire ɓe mbawa yaade hen so tawi won woɗɓe par ce que won tan kamɓe tan so tawi won woɗɓe aussi ene joguino caɗele par ce que won liste goto mo nanmi wiyano ko yo addoye chèque banque ɗum woni caution muɗum mais addi ko chèque neɗɗo ɗum aɗa andi ene wawi fewnitade e ko wayi noon rokke ladial daɓɓal yimɓe jeehe pewnte goto fof arta yimɓe mbawa jeeyede e élection ngaji he par ce que so tawi wayani on noon deyre waɗata min no jiruɓe so tawi tan mana hen yimɓe kaltitani kamɓe fof ɓe jeeya hen deyre wawa dañede tigi e wadde firti ko oɗo saaha joni so kaltigal woodi liste nonda ko date o koko jogorɗo ɓeydede so tawi kadi ngal wodani firti kadi ko hare nde ko jokkore e kamɓe joni banggue fewtinde e nder haala ma kam mo ganduɗa jabtima firti koɓe ɓe pewtina ɗum taw ene ngakki fewde taw saabu koɓe salanaɓe ɗin ɗon fannuji wadde mi wasa jurnade tan won joguiɓe konnguɗi e ceerno Tidiane Tamsir Thiam jaam Allah ñalema jam nelli ceerno Abdoul ñalle jaam seydi Thiam ko mi anda fof kam hannde ceerno Ali Baw ene wonde hoɓɓe kam oɗo sambali oɗo dem kono waddata e ɓeeɗo oɗo wiide oɗo demdemo machallah no ceerno Ali Ba affaire ɓeyda junngo jahaɓe hedde diwan jarañol yawno soɗo ñalon hay soko tugulaji jebbe kele mballa noon baktirɗa kono bo aɗa no kadi jaatigui mabɓe o kadi kañum ko wuranno hitande ɓanda ko wuranno hitande ko eɗe wonno hitande ɗum noon wadde en calmini galle o en calmini ceerno Ali Ba e hoɓɓe womin hon ɓe kadi en calmini bandiraɓe wonɓe ɓoggol ɓe en jiiɗo kadi ceerno men ceerno Nabbaji Yaka walliɗo konngol e min kam mi fuɗɗora kam ɗo wiiri wonde Ousmane Sonko ene sikki mataw kañum woni leader de l' opposition walla woni leader de l' opposition hannde o saaha kam enen fof enen mbawi settade kam hannde hay jayndiji aduna ɗi fof sene kaala mbiyata wonde ko le premier chef d' opposition woni Ousmane Sonko hannde kam hay sinno kam omo yinno ɗum kam o dañi ɗum sabu hannde kala nde haala ko kanko haalte kadi kala rewɓe caggal makko kadi ko haala ko kalata kanko ardi kolu ngu mbiyete kanko e moɗo kolu e min e yiyandam ko adi fof ko fati e oɗo parrainage ko gila e départ ɓe puɗɗi fosde kadi leydi tan wiyata ko ɗiɗo tan jogui ɗum wiyata tan ko renduɓe fandare ɓe walla ko haɓɓitoɓe leñol ɓe jeeyi landaji ɗi so ƴeewi gila e tirage baɗaɗo o wonande wonde aroɓe ene déposé ɓe gila toon fuɗɗi wadde oñande fonnoɓe ardaɓe ɓe garda ko woɓɓe gardoyi kadi ɓe dokka kadi dawa kadi junno kadi e ndeɓe naati to kadi kene abbo e 24 heures walla 48 heures pour ɓe perdre liste maɓɓe eɗen gandi ɗum fof ko ɓurti hewɓe kadi mbi wonde so rewi lawol ko gilluɗo kam fof ɓe ponno wawi éliminé kadi ko heddo kadi e ko ɓuuri musdemi fof ko haalte ko fof won parti ji gon toon mbaɗi parrainage mumen e deyre ala dillede ala haydara mbaɗama recours aji mbaɗi pewniti nattini ndeeƴi nana paki hannde haala men haalta ko haala Benno Bokk Yakar e yew askan wi e kadi ko wonɗon kadi ko ɓuuri teŋtude kadi wonɗo ko kongu sabu mawɗo leydi o wiino wonde ko wanno ko wonta wattu kamɓe opposition ɓe mbi wonde ko wanno ko ma wattu hanki noon mawɗo leydi holliɓe wonde ko wonno ko wontani kadi paamen sinno tan ɓe ɗaccama ɓe jalti kamɓe ardiɓe leydi ko leydi ɓuranno bonde ɗum noon kadi ko feere monde waɗa ɗon nde wiya wonde mbudde galleji maɓɓe sa ƴeewi kamɓe koyeɓe ɓe ni kamɓe ardiɓe Ousmane Sonko en Barthélémy Dias en Ahmed Aïdara en Khalifa Sall en wonno ɓaade aɓe gandino wadde ko mbiyata ko soɓe mbeɗono ɓe mbata walde e galleji maɓɓe ɓe mbaɗa banggue goto so privé jalta ɓe jaaha kono ala kadi fof ko galleji maɓɓe kadi so ƴeewi hay kawɓe yaltani ɗum noon kadi ko caɗele heddo ɗon ko leydi ndi hoore mum foti ƴewtade kuule ɗe parrainage o ene moƴƴi kala bo e capannayyi jeeɗi liste kam so wiyama ene waɗe e wote wona hunde amnide kono yo rewne lawol hande o saaha so tawi rewi lawol no wirani Benno Bokk Yakar yeewi askan wi kamɓe fof hande ɓe potani jeeyde wote ɗe so tawi rewi lawol ala fof to meeɗa yiyede liste ɗiɗi waɗe fecce wi o yoya o hetto ala les 7 sages ɓe mbaɗi ɓe kaali ko ɓe jarno hen ko masalaha kono masalaha moɓe jarno hen ɓeydi fof ko tardinde leydi ndi ko wiyete ko noon mi anda hono woni hay sa ƴeewi hay opposition hande o saaha en wiya wonde joom liste fewɓe en mbiya wonde kañumen hande jarrani kadi dirtine kono so tiisi muusi eɗen gandi yeewi askari so tawi dañi en dirtine ɓuurani ɗum
e on sahaa maɓe naati nder suji ɓe mbawa yaade benno hannde o sahaa kañum so tawi dañi ko yiɗi ko oto ɓe jaha sabu no denɗe wiiri ni liste maɓɓe o ɓuri kamɓe fof toon ngoni kala ala yaade o liste benno boga kala ala yaade o woni de suppléant donc so tawi wonti noon a wi wonde Khalifa Sall a wi wonde Ousmane Sonko yahata ayda Mbodji yahata a wi wonde Habib Sy en jahata a wi Cifale en jahata Amin Aidara en jahata wonɓe ko ɓeeɗon ngoni tiinde so mbiyama jahata firti opposition yaha hen donc leydi ndi hannde o sahaa ko ndeer foti ƴeewede kadi hannde o sahaa hen fof kuuli haali so sa seeɗaɓe haalaɓe hannde o sahaa wonji ko mbiyete société civil so haali wiya wonde wonto heewi jeynankoɓe peccima ɓe nana keeɗi ga leydi ɗo woni ɗo faato fewani heddo noon holno réglirte kono wona hunde weeɓde dirtinde nde weeɓata elminde nde weeɓata kono ko ɓuri tisde kam ɓe anndi kam woto e mbaɗat heddo holno ciforto tawi mi sedi kam wasa journal jarama jarama Tidiane Tafsir Thiam jarama no feewi jaafoɗo nde wonna tan noon jarama no feewi Tidiane Tafsir Thiam golle ma jooɗi peewi ɓeydolma waɗi fayida machallah ɗum noon en calminino musidɗo meɗen hono Abou Moussa Dia gorko mo Fondu Jeere Nana ko hetti en toon to haalirde nde walla mbiyen toon to hello Facebook ko noon kadi e Saydou Sy saminama juurama Arabi Dia en calminiɓe no hannirta dani ko noon tigui en calmini hono musidɗo meɗen Mamadou Samba Ba wonde kadi saminama juurama ko hettiyanke 3W dogen mbasen dartade jeen toon to Yahya Ka jaam Allah ñallema ceerno Abdoullah assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Kapullo ñalle jaam wona jaam tan ñalli toon jaam e jaleɗe e nguleki en calmini professeur galle mum calmini jorel sokhna jorel Sale Bébé Diary calmini kamɓe fof en juurima Diary to kadi Diary Alou Seydi so Hamsatou Sy sokhna Hamsatou Sy voilà manifesta e calmini député meɗen honorable député Mamadou Abdoulaye Deme Samba Ly e ceerno Aliou Ba e hoɓɓe mum ceerno Aliou professeur wi wonde yo ceerno Aliou Ba yo ƴeewo ñebbe ceerno Aliou Ba ko ƴeewo ñebbe kañum tan hoɓɓe jiyata ɗum kayne laaɓi ceerno ɓe tinata ɗi wadara mofta manifestation o garten seeɗa jogoɗen eɗen jogui namdi ɗiɗi tan faade Mamadou honorable député Mamadou Abdoulaye Deme ko fartangue eɗen keewi so ari ɗo hen hawray enen kadi en naati ɓoggol ngol jiiɗo musidɗo men Abdoulaye Sy naati joni kono mataw ko ɓoccitiɗo pour andima o abbo en so Allah jaaɓi e to manifestation o hanki hecciyanki o koɓe mbaɗi bila kam kamɓe e jagganoɓe hay goto e mabɓe accaka ça veut dire que yimɓe 34 yimɓe nogas enen gone commissariat yimɓe 14 enen gone brigade recherche woni gendarmerie ene jaggi ɗumen en kalinɗo hen haala hanki Guy Marius Sagna to banggue Ziguinchor to tawi jaggama neɗɗo Ibrahima Demba Diaduno ɗo hen jetteteɗo Saro o wino wonde ala kono enen nde kalten nde wonno eɗen keeɓi hen ko laaɓi e kadi gartiren ɗum tan mbaɗen confirmé ko mbinden hanki ko jaggaɗo Ziguinchor ko jaggaɗo hanki nde namdotoɗen ɗum nde tawi eɗen laaɓi en kono en gartani hen en ganduno tan sahama oɗo labtiɗen ko namdinɗen ko professeur haali haala ka wonko haali hen ko hunde sellude min hooram mi rewino ɗo hen kan haala min fo e jeeyede Benno Bokk Yakar membre de APR walla militant APR guila première heure e jeeyede Benno Bokk Yakar d'ailleurs mi listiji ɗi ko guila o début guila déposition de batte déposé kamɓe ko kartonno kamɓe fof ɓe kanno ilminede par ce que ɓe mbaɗi toon 24 heures manda 48 heures aɓe nder aɓe telfina aɓe mbaɗani aɓe battani presque balɗe ɗiɗi après guila toon gueɗɗe mbaɗi caɗele caggal ɗum kamɓe yeewi liste maɓɓe national o kamɓe dirigeaji o mawɓe maɓɓe wonɓe hen ɓe Abdoulaye Sy en calminimo en ganda to hettoto daari men ɗe kanko fof adi woyta ɗum ɗo o wi wonde kamɓe wonɓe responsable uji ɗi holko haɗiɓe yaade e liste départemental tawi ɓe kolino koyeɓe kono kamɓe fof ɓe moggini koye liste national Amadou Abdoulaye Deme artu hen kamɓe fof ɓe moggini koye liste national he Abdoulaye Sy wiɗo ɗo hen wonde kañumne haawi ɗum pourquoi ɓe mbawa yaade liste départemental
o arti hen kam ko no lissi o waɗiri probléme e suka debbo étudiante moyen de 25 ans moyen de 25 ans en kaali ɗum ɗo enen o haaldini en ngari hen hay inɗe ɗe ngari hen kamɓe hoore makko arti hen namdal men ko woni koye liste national ko 50 e nangam député eɗen nani yimɓe ene kaala walla spécialiste ene kaala ene mbiya wonde ko liste gañi ko fof wawa gañade ha 50 mum député ɗi fof naata nder so wona gañogol polbiya 95% élection ko Cameroun 95% ɗum député ji ma fof ne mbawi nadde kono so ɗum hande o leydi men so heewi ko 30 walla 40 député natata ko heddi ko wawa nadde liste majoritaire liste proportionnelle walla liste proportionnelle non majoritaire proportionnelle d'accord so tawi député ittama walla député Allah o tan ñagaki ɗum Allah par ce que gurdam e mayde wondi ñawe cellal gondi so tawi jomum dañi caɗele natti wonde député liste nationale wonɓe nanɗen ne mbiya ko liste professionnel o toon jomum ittete waɗa yaha toon remplacement wonɓe nanɗen ne mbiya wonde ala koye liste nationale heddinoɓe ɓe natani ɓe ko toon jomum ittete wattoye ɓe ɓeydoye e lomtoyo oya nattuɗo wonde député liste départemental noon suppléant liste départemental titulaire suppléant kala hen mo sellani walla nattuɗo wawde ko suppléant mo ko on waɗata remplacement directement on ala ittoyde to ga hen noon ko manqueɓe liste nationale ɓe ko ɓen mbaɗete ha gasa nde liste suppléant o fuɗɗo arde kanko so tawi on wawi wadden ɗum confirmé won en nanirindani hen won noon wiɓe wonde ala so liste nationale o député o natti wawa tan ko suppléant makko ƴeewoyte ɓe mbi ala koye liste nationale he heddinoɓe natani ɓe ko toon natoyta département noon ko suppléant nata directement ɗum ko namdal faade makko namdal gongal ngal liste nationale yeewi use wonde muɗum ɓe liste o wiyama wonde yahata so tawi koye wonde kamɓe aɓe jiiɗi tan wonde dañde majorité no ɓe jiiɗiri mbete kamɓe wona ko milita tan yoɓe mbaɗan liste maɓe suppléant o campagne so tawi ɓe piya toon ɓe daña toon majorité ɓen jaaha goni ha député ji koɓe mbiɗu men fof mbaɗat haade ko kañumen mbaɗi ɓete ɗum wawa wonde walla ala suppléant kañum jogaki fartaŋe walla jogaki maqama walla doole no titulaire joguiniri ko ɗon ronki famde pourquoi ɓeɗo tan on jiiɗana ɗumen jaaha ko onon tan gayi mawɗi jiiɗi yaade ɓeega kañumen haari ko suppléant ji gono kañumen ko yo inde mbaɗɗon tan yo timmiti tan mo ronki ɗo famde namdal ngal noon mi anda so tawi o faami namdal ngal no mbirumi ni remplacement tan liste ji ɗi so tawi jomum natti wawde cellal en e ñaw en e ko nandi hen est ce que ko suppléant makko direct walla ko keddinoɓe gaɓe natani ɓe ko ɓen mbawi natoyde Allah jarama merci moƴƴi woto tan so tawi mo jogui hen lamdal mo jabol mo ar hen so tawi wonko famani hen ceerno Aliou Ba en calminimo no fewi jettimo kadi toon to koolaɗon layen e dendagal jokkiɓe to koolaɗon layen won radio ji ɗiw haali jokkiɗe e meɗen ɗum noon radio ji ɗi kadi sen gandi inde ɗe kadi ma en daw hen oɗo saaha joni kam eɗen gandi eɗen gondi e radio rendo wondude e koolaɗon layen e nder dingiral men Skype kono kadi eɗen goni toon to hello Facebook yewtere nde so gasi kadi konde yahore toon to YouTube inchallah mande heddo toon kadi bandiraɓe kadi mbawa kadi hettitade yewtere nde no haaliti ni ɗum noon ceerno honorable député Mamadou Abdoulaye Déme jaam Allah ñalema a hettima laaɓde Yaya Ka bisimilla e jabbol Seydi Kane mi salmitima musidɓe ɗiɗo naaɓe tigi bandiraɗo Thiam dey somi jobirani gaɗano Tidiane Tafsir Thiam ay mi ko neɗɗo kumpitiɗo haala makko ko heewi hen ene hawri eno jiruɗen ni Seydi Ka namde ma ɗiɗɗe to banggue liste titulaire uji ɗi wonno adani ko capanɗe jeegomo ko capanɗe joyi wonno ngol laawol ne joni kadi ha joni heddi ko capanɗe joyi aywa addani ɗum nattude wonde a namdaki ɗum kono ha paamen tan addani ɗum nattude wonde capanɗe jeegom wonde capanɗe joyi e jeeɗiɗi 53 mbiyan noon capanɗe joyi tati
ko jeeɗiɗo ittama hen nawa hen hunde Keur Massar département Kesso hen hunde Mbour hen hunde Thiès iwa taw assemblée ronki nanodirde e ɓeydude député ji ɗi ha mbalet ɗin on département Kesso ene wawa hebde député ji ɗi donc ko 53 woni liste nationale ardi liste coalition Benno tawi kañum ƴettuɗen yeru hande ko Mimi Touré rewi hen Amadou Ba rewi hen hiɓɓaɓe yon o so tawi no pamirta hen sappo naati janggo e gouvernement président Macky Sall jogo darnoyde oɗo jogui yakare ko kamɓe dañata majorité absolue assemblée haɓe mbawa formude gouvernement so tawi hen sappo naati e gouvernement e nder wonɓe ɗon ɓe wona suppléant ji ɗi ƴettoyte ƴeewete ko liste o no lelori ni rewe liste titulaire en ɓe tawi coalition Benno Bokk Yakar dañno par ce que ɗum fawi ko élection no yaari haali ɗum joni nde parti unique woodi nde sa waɗama e liste nationale ko 100% hay goto a rendani aɗa wawi gañade foof donc ala loi biɗo ko ɗum ɗo tan dañata fawi koye carte ɗe no dogiri fawi koye foɗodiroɓe ɓe ene wawi noon tan miijede ko fotata amnade no sondage uji jaari no rapport de force yaari ƴeewe kadi ko ɓenni oɗo élection oɗo assemblée ɓennuɗo liste nationale o coalition Benno Bokk Yakar dañi ko 53 élection gadano o dañi ko ɓuuri ɗum oɗo garowo Allah andi ko jogori dañde joni noon so tawi coalition Benno Bokk Yakar tawi kañum ƴettuden tan yeru dañi 53 député e oɗon liste e heddima 23 ɓe naatani mais e nder 53 ɓe hen sappo mbaɗa ministére uji ƴeewete koye nder ɓe naatano ɓe 23 ɓe ko hen ƴettete ha liste o gasa ƴettete noon ko gorko e gorko debbo e debbo firti ko so tawi Amadou Ba par exemple naatoyani assemblée ƴeewete ko gorko goɗɗo gonɗo less o ko won ƴettete so tawi ko debbo o woni mo yahani assemblée ƴeewe debbo hono makko diwete donc ko ɓaɗe parité o no waɗe respecté donc ɗum kam ene laaɓi ene selli wonde ko ma liste majoritaire o waɗa épuisé ha laaɓa nde mballoyeɗa suppléant en ɓe ɗum noon heewani wadde ko gonga kono noon won juge goto mo keeɗiɓe ne haala sa yiide waɗe suppléant en ɓe capanɗe joyoɓe ene ɓadine ɗon te kewani hutorede ko gonga ko Allah jogui gueɗe mum jomiraɗo jogui gueɗe mum eywa haade noon ko jomiraɗo jogui gueɗe mum yo jaam kew anda ko kewata miije capanɗe joyo e tato ɓe hen hunde mbaɗa ministére uji hen hunde Allah andi ko heɓata ɗumen mbiya so ɗum gasi so woodi no Allah addiri gueɗe muɗum yo Allah wat jaam yataw aɗa jogui 50 ga hen no suppléant en ɓe mbawɗa addude oto assemblée o manqude mana yimɓe ha wiye mana assemblée manqui ko ɗum addi loi o wiyede yo waɗe titulaire yo waɗe suppléant to banggue liste nationale o donc on banggue en pamodiri ɗon wiiɓe wonde ko ma on liste gasande balloye suppléant en ɓe ko ɓen kaali ko code électoral o haali ko gueɗel gonguel ngel ko gonga liste suppléant ji ɗi ɓuuri heewde parti ji politique ɗi ko noon mbaɗata kamɓe fof ala ɓe kala moɓe gardini ko on ɓe ɓuuri ɓe keewi ardinde koɓe ɓe jakori ɓeɗo goni hakkude laayi ko wiyete ko entre guillemets ɓeɗo goni hohoɓe mabɓe eywa suppléant ji ɗi ɓe ƴeewa yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wona yimɓe ɓurɓe lollude ɓurɓe andede ɓe mbaɗoya ɗumen toon par ce que a yii yeewinaɓe won mbaɗaɓe tan e liste moyen national taw ko hilifaɓe wonɓe adani Moussa Diobel e wonɓe waɓe noon mbi wonde kañumen ɗo mbaɗa ɗo moƴƴani walla ciftoraka hen jeddi jeehi potani waɗe ɗon Mansour Sy Djamil e wonɓe anani ɗumen donc won waɗa e position wiyatma ko min ɗo wona rangam tawi ɗum ko teddule e kongu innama aade sifori hon noon donc liste mbaɗaɓe suppléant en ɓe sinno kone jaam ko yimɓe maɗa ko militant ji ma ko kamɓe fof e poti teddugal ngal kono yimɓe yeewi en ɓe pour en honnête mbaɗe haqqillaji mumen wonde sa yii mana hen maslaha waɗaka pour kamɓe ɓe ɓenna kamɓe wonɓe toon e o liste nationale proportionnel Sonko en e hilifaɓe mabɓe ko mataw ɓe wone fewjeede ko otoɓe naat assemblée kamɓe koye mabɓe otoɓe dañde immunité parlementaire amma jani gueɗe goɗɗe ene goodi ɗo e leydi he saria ene pawi e dow maɗa kalte ɗo wona donc gueɗe fof ene nder hen haali ɗum na won kalɗi nani
politique o yettima e nokku natti wonde politique miijoji e peeje gañgu nana jolta hen gañgu hakkude yimɓe nan naata hen te politique fotani wonde gañgu fotani wonde hareji won foti wonde ko débat jide miijoji yimɓe goto fof adda hypothèse mum peuple suɓo donc ko ɗum woni ɗum ɗon yontaɓe yeewi mo gandumi hen goto mo ganduɗa wonani liste nationale ko Guy Marius Sagna woni candidat mabɓe Casamance Ziguinchor donc mi heddiɓe kam mi anda ɗumen par ce que vraiment sifaji won noɓe dognirta ni enoɓe jarata ni vraiment won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe ne woɗɗi hawrandeɓe ko ɗum waɗi wattani haqqille no feewi e noɓe carodiri donc ɗum ɗo woni ko mbawmi widema hen heddi joni noon ko conseil constitutionnel haali kañum jogui alhaali woteji ñawrini hen kamɓe ɓe mbi yarata hon noon fitinaji ɓe gaddi ɗum e leydi he Allah andi noon ɗo jogori jofirde ɗo hen kamɓe haqqillaji mabɓe ko ɗo hen ha élection présidentielle 2024 ɓe jiiɗi wadde installé leydi ndi koye tension e fitina par ce que won gueɗe goɗɗe ɗe ɓe cikkiti a majjani ko kalten ɗo ko ɗum waɗi ma Allah walla en Sénégal wona e deere ɗiɗo 2 ans paɗo par ce que en mbawa wonde leydi ɗaminidi pétrole leydi ndi ganduɗa ndi ko paftol jeygue taari ɗum malito ɗum ɗo to eɗen gona e fitinaji ɗi ganduɗa ɗi moƴƴani donc il faut goto foof tinno banggue muɗum e yo mbale yimɓe ne mbawa ko yacci famodirde e yo dutto e woteji ɗi taw dato dirtinaka ene amno so tawi yawnama kay dato wasa dirtinede liste uji ɗi mbasa changede mais yimɓe mbiya yo caato liste uji mumen goto hen foof mana yimɓe jaa élection so wona ɗum wontata ko goto foof ne fooɗata banggue ɗum ha ñande woota en ganda no leydi ndi siforto min kam ko noon woni yiyandam hen ko noon komi wona min tan mais jaami ko yimɓe gonɗinɓe hunde dañete koye deyre dañete koye eyyi Allah ceerno Abdoul Diafara hakkude laañete nakkullaji haade wonani won garowo Allah jarama dem tan ko tengtinda e jaabima to hen alay saago liste national o gasa nde ga hen are voilà donc kam ko on tigui ɓeydima sellude wadde yimɓe haaɓe garino hen d' accord ɗo joni kam mi pour wiide élection waɗata o saaha joni so tawi yimɓe dari mbi wonde élection waɗata wiyama yo dirtine janggo e jaam kadi goɗɗum waɗa élection waɗata yo dirtine e natti jogade état alay saago laamu jogo kuule ko wi waɗat ko waɗat so ɗum tan en dañata état ko heddi hen ko haydara en gonta wi waɗete a so tawi tan wiyama wonde ɗo hen liste ji ɗi pewnite wotoye donc noon ko kaɓe jinno koɓe keeɓi ɗum ɓaawo janggo jaam d'élection fo garɗo soɓe keeɓi ko welade ɓe hen mbiyata wonde ko alay saago kadi ɓe fitina waɗe wiye dirtine kadi woteɓe pewde no ɓe jidiri ni kadi en kala jogoraw état e Thiam aɗa andi ko gonga non ka Seydi Ka aɗa andi woteji dirtinede malheureusement mi wiyani yo dirtine min mbi ala yo fewnite yo mbiye wonde yo pewnite yo garo yo pewnite pour ɓawen wodde ɓawo janggo e jaam l'émission présidentielle ara wooda ko waɗa yimɓe dukoy kadi wi pewnite mbawaten wodde so wayi noon heddotan kadi koɓe jiiɓe ko sob Allah ko yi walla ko yimɓe jiiɗi ko ɗum tan wonata wona laamu ngo jogoto luwaji mum eyyi c'est ça aɗa andi woteji mairie ɓennuɗi joni maire uji men ɓennuɗi ko duuɓi joyi ɓe gotarno mais ɓe jooɗima duuɓi jeeɗiɗi eyyi ɗo joni so wiyama dirtine ɗo joni élection oɗo so wiyama dirtine ɗo hen ay 2 ans non oto dirtine ene wawi wasa dirtinede e noon ko gueɗɗi tan woodi yimɓe kalda pamodira Allah andi ɗo pamodirta mais yimɓe ma kalda sa yi waɗi fitinaji ko ene waɗi ko saabi ɗum eyyi mboɗo mi faami kono an mawɗo dem neɗɗo mbaɗɗo erreur ha waɗi de konen komin waɗi erreur min juumi kono alay saago ko am ko fewnite ko min juumi siko koɗo ittuno wonno d' accord kono mi koɓe mbaɗiri juuɗe mabɓe eyyi ko gonga kamɓe juumi kono juuɗe mabɓe ha non mbaɗa faami ɗon kono jiɗɗen ko wallodirde eyyi bisimilla ko radio mi wonani e hedde ƴewde min ko welatami ko par ce que no ko welatami ko jinkuta ƴewtan ko lamdal eyyi kon ko ara tan ko fof wadde e expliqué hettotoɓeɓe goto fof daña faama muya tan e nder ɗum ɗon noon mi haala ko ɓeeɗo kalata ko mi haala ko ɓeega kalata ko goto fof noon nawa ñawroya haqqille muɗum sa yi kamɓe ɓeega eɓe nanti wonde liste uji mabɓe ɗi ma jaa mi haali ɗum naane ɓe mbi ko enenne koye men enen majorité coalition Benno Bokk Yakar eɗen jogui caɗele ɗe mbaɗɗen wone mabɓe wiɓe en potani yaade naane Thiam haali ɗum en potani yaade par ce que en ɓeydi parrainage en ɓurtini neɗɗo goto kamɓe ɗon mbi ɓe conseil constitutionnel wona noon wi donc sa ɓe pecci haqqillaji won yimɓe wona yimɓe foof ko par ce que enenne en belsidima ha en dañi perguite ɗiɗi ɗe ganduɗa ene wawno wasde wadde par ce que ay élève jaarowo e CI ene wawi wadde liste électorale kono ko saabi coalition Benno Bokk Yakar welsido ha liste mum suppléant ene wasa nadde ene jogui anduɓe wona waɗama éliminé
waɗama éliminé ɓe mbiyanma kamɓe ko sinno ko liste mo Mimi Touré ardi o waɗano éliminé ko sinno ko haade wona on en mbawa ñawde on haade wona on mbawa ñawde on yimɓe paama tan ko saabi dugu ngo wiyani mbi conseil constitutionnel ko ñaawi ko ɗum woni loi woteji leydi Sénégal kono ko pour yimɓe hettotoɓe ɓe mbawa famde ko woni dugu ngo en waɗɗi e meɗen kalɗen ɓeeɗo ko kalata ko ɓeega ko kalata ko yimɓe mbawa nande mbawa ñawrude haqqillaji mumen ko ɗum ɗo woni dugu ngo so wonano ɗum dugu watta par ce que oɗo fitina foof ɗiɗo saruji combaji ɗiɗo matériel uji jaltuɗi ɓeeɗo mayɓe tato ɗum ɗo fof addi ɗum ko liste uji ɗiɗo haade noon ko ɗiɗo liste uji gaddi ɗum e oɗo fitina addi ɗum te en gandaɗo haɗata mana ene moƴƴi yimɓe jotto kaltine so jottaki kaltina wontata ko ni tan a wawa tan darnude e leydi he ɗo e duuɓi ɗiɗi paaɗi e wadde ɗum e fitinaji gasata leydi yimɓe liggotako investisseur uji garata touriste en garata président Macky Sall nana liggo leydi ndi hen ko liggey mum feeñata mais attends kanko hoore makko intérêt makko ala leydi ndi wona e fitina ɗum leydi ɗum wawa c'est à dire kanko oɗo tawi mi ƴetti banggue mo jiɗmi o tan oɗo sagara gorko o haɓirte ko combat politique combat d'idée o ala peeje moƴƴe ɗe o yaltini ɗe o holli ndolaago wawa laamade yimɓe ƴettoje haala bonka wawa laamade yimɓe mais heddi noon o haɓirte ko feere politique ko noon so tawi mana hen ɓe jii kamɓe banggue mabɓe o oɗo yaltinama leydi ɗi nanto jooɗi ɓe jii oɗa waddama nana mofta ɓe jii yimɓe mabɓe ɗiɗo sariya nana fawe dow men ko tuuma ene fawa e dow men ɓe cikkata ɓe mbaɗe haqqillaji mabɓe ɗum jiiɗi wadde haqqillaji yimɓe wonde ɓe goni koye waɗede éliminé ha mbir hay goto wona wasa wonde leydi ko ɗum ɗo woni dugu ngo ɗum ɗo woni dugu ngo heddi noon ko min mboɗo jogui no jiirumi no jogui no jiɗirmi ko noon yimɓeɓe ko ɗum ɗo woni ko fecciɗi men ɗum ɗo woni débatji ɗi hoɗote voilà ene wawi yarani hen élection ara ɓe mbaɗa boycott jehen élection e dow jaam ɓe mbasa jeeyede hay nokku e assemblée he heddo ɓe keddoro hono ni hen ene wawi wonde ala ɗum weɓani ɓendi Ousmane Sonko darata ko joɗade to Moustapha Niasse jooɗi ɗo beele ma hokkumo toɓɓe pour 2024 ko ɗum ɗon woni ko raddante a jarama Yahya Seydi Ka golle ma jooɗi peewi jarama kadi mawɗo Mamadou Abdoulaye Déme on jarama no feewi ko noon de firtan ko hankkandi ko en naati pour tigui eɗen kaala hen jeyanɗe meɗen goto foof adda hen yiyande muɗum kadi an kadi ɓuuri jogade expérience an mawɗo Déme ɗum tagui namde kadi mbawi huccude maɗa e ɗin ɗon fannuji kono min kam mbeɗa jogui felore kam ko fotino ministère de la justice ganduɗa premier ministre e ganduɗa hormaɗa joguiɗɗe ɗo henne jagorɗe a woni hoorejo jagorɗe a woni jagorgal ko fewte ganduɗa hormaɗa ñawoje so tawi a woni ganduɗa hoore maɗa joguiɗo liste e ko an woni mandataire e so tawi ko gonga liste ma kam fotano wadde caɗele liste ma kam fonno ko fewde neɗɗo ko weeyi ha woni mandataire e te kadi de batu waɗino ngun ɗon batu ko ministére de l' intérieur o noddunoɓe gaare jewten ƴeewen tigui no gueɗɗe jarata e ɗum ɗon so yeehi ha caɗele mbayi hono da ni hayno wiye ɗum ɗo ɓurti ɗum ɗo manki ɗum ɗo ne fewnte gueɗe ba noon firti ko mataw hayso wonko jangga hen kadi famamuy ala hen kono dirtinde kam woteji ɗi ɗum kam wona feere min to banggue hooram wona feere saabu so tawi woteji dirtinama firti ko heddi ɓe toñama ɓe ganduɗa liste men koko timmi ɓen toñama ɓen foti ganduɗa hoore maɗa ko acce jokka golle no hannirta ni so wona ɗum ɗon so tawi dirtinama janggo e jaam so tawi parrainage wattama ina mbawi tigui wasde jeeyede e nder hono dogdu ndu ɗum ne kadi ko toñje ɓen ɗon kadi dañɓe fartange no hannirta ni Seydi Déme a weltanama no fewi bandiraɓe tedduɓe hettiɓe wonɓe toon to hello Facebook won musidɗo goto noddunoɗo joni Saydou Sy aɗa wawi noddidde on saaha mbawa tigui hono jeeyede e nder yewtere he kala kadi gonɗo toon kadi ko wayno Penda Gallo Diallo en e jiiɓe toon no hannirta ni kamɓe foof mama gorko e kamɓe foof eɓen toon no hannirta ni e kala gandanɗa hoore maɗa keeɓiɗo e moɗon ina wawi tigui hon noddude mbawen tigui mbawa artude e muɗum adde hen yiyande mum no hannirta ni Saydou Sy kono foof jettama jarama gol mo joɗɗi peewi yo gane yoɓɓon moƴƴere ko weltare mawde kadi e weytare siftinde bandiraɓe gonɗen koye haalirde rendago ɓuural e ɓamtare wondude kollaɗo on layen ballal ceerno Aliou Ba
eɗen gondi e digral fulɓe fullaɓe lamɗam tawi kadi ko en direct toon to sengo Facebook ko noon e kadi yewtere nde kadi ha toon to hello YouTube eɗen gandi ɗo sikki ala koko yaaji no fewi woni ɗo e wadde noon ko yaaji ko noon moƴƴi tigui tigui ko jaajodiren hen ko yaaji ko kadi jaññenen kadi bandiraɓe kadi ha mbawa tigui tigui famde nde wonno so woni hen mbiyama gumme tan gummoto so mbiyama joɗɗe jooɗo sa ummima anda ko ummotoɗa koko woni sa jooɗima kadi anda ko joɗotoɗa ko woni ɗum ne kadi ko caɗele wadde noon dañje ɓe ganduɗa waɓe no mawɗo Mamadou Abdoulaye Déme en joɗɗa ɗo ganduɗa hoorema ene jewta ko ɗiɗo haalluji ko hunde kadi waɗde fayida no fewi ceerno Aliou Ba ani kadi a saminama juurama dañde hannde mataw ka keɗiɗo seeɗa aɗa jogino ani kadi analyse uji mbatta ɗum ne kadi anne sa heblima bisimilla maɗa e kala ganduɗa hoore maɗa joguiɗo hen yiyande bisimilla mum no haalisi ni duɗɗen toon to Yaya Ka mo jogui konngol joguiɗo konngol goɗɗo fof kadi bisimilla muɗum keddotoɗen ko hojomaji capanɗe tati mbawen tigui tigui hono waydirde e rendo ngo en calminin abbiɓe noon ko wayno Jorel Sar en ko wayno Aissata Malaw Sy en ko wayno kadi hono Oumou Thiam en ɓeɗo ko abbiɓe en Mamadou Deme Mamadou Diallo mbiyannomi e gorko Moungel Dieynaba Seck en kamɓe foof koɓe abbiɓe en ɓe jettama jarama gol mabɓe jooɗi peewi Seydi Ka bisimilla holko mbiɗa eyyi ceerno Abdoul Haadi yimɓeɓe garani tawmine arta hen ko namdoro kadi faade e honorable député Déme ɗum ko namde engrais en gummima banggue Sénégal ɗo eɗen bon won tan ko hakkille men awani en seeɗa haade men arde namdal ngal hakkille men awani en ɗo joni ko won kon gowani yiide leydi men he ko ganduɗa so waɗino yimɓeɓe moni foof ɓerde mum ne hecciɗa moni foof wooda no woori eɗen puɗɗima yiide e jiyanɗe men walla analyse mo nanɗen nantan yimɓeɗe kaala ene fuɗɗi yeebede guila événement mois de mars ɓennuɗo oya 2021 yimɓe 14 maayi hen ha wayo e wannoɓe organisé walla ko sababude ko bone o probléme o ardi yimɓeɓe nantane mbiya wonde komin battoɓe deuxiéme vague walla ko nandi hen woko nandi hen elle maayi ɓe jejjitama ha laaɓi ceere nantane haane hecci hanki yimɓe tato maayi ɓe hecci hanki ɓe won kontinɓe affaire uji men kaala politique mumen e continue ene wayno hay goto ma yanni ɗum ɗo ɓerɗe men ɗe koko puɗɗi wattude yoorde on banggue ɗum ko teskuyo en joguiɓe hen teskuyo tan joguiɓe on banggue ko ɗum tan jiiɗomi ɓe jubbude hen seeɗa caggal ɗum jimi ko arde ɗo hen e Europe député ji ɗiɗo cuɓirte ɗo hen kanko honorable député Déme jimmi andude so tawi banggue français o toon député ji mum holno poti gendude Allemagne e Espagne somi jumani ɓeɗo potata wondude ɗo hen e Belgique holno suɓirte par ce que tagui mi namdade ngal namdal ko hanki won dental gotal min mbaɗi ɗo hay somi haalani cuɓaɗo men ɗo hen nde ari o holliti elle ko lissi makko o tan yeehi ɗo hen so tawi mi jumani lissi makko o tan woni ɗo to banggue Belgique ga hen leyɗele 10 noon o wiino gondi hen so tawi on wawi laɓɓitindemi ɗo hen haalama ceerno on jarama merci a jarama Seydi Ka ko ardi foof ko duwanade mayɓe e fitinaji ɗiɗo sur mayɓe foof kam mais haade koye ɗum ɗo gonɗen mayno ɓe e mayɓe joni ɓe duwanade koreji mumen te Allah yurmotoɓe yaafoɓe yakori hewɓe hen ko enen mumen guiɗi diine kadi ko Allah jeeyi aljannaji mum eywa ko wona ɗum ko to banggue Europe nde député diaspora ɗi gari nde fecca musidɗo kalɗo o ene joguino famiri tan kono ko woodi ko département Europe de l'Ouest Europe banggue hirnangue rewo muɗum e hakkude muɗum rendini leydi France leydi Allemagne leydi Belgique leydi Hollande leydi Luxembourg Angleterre Suisse e leydi wondi Scandinave woni 6 ɗum ɗo woni Europe banggue hirnangue ɓuuri windade hen ɓuuri hewde keewal windiɓe ko leydi France rewi hen Belgique e Allemagne en gari eywa ɗum ɗo jogui ko député ji tati daƴana Europe banggue wargo woni sud Italie holto jeyete hen Italie jeeya ko oto banggue ida e France ok bisimilla ok Italie Espagne Portugal Turquie Grèce ɓen woni Europe du sud ɓen jogui ko député tati
e oɗo assemblée gonɗo e gasde o lundi ɓe yimɓe Ablaye Wade en gañino toon ɗum woni Mame Diarra Fama en faami kamɓe goni ɓeɗon tato ɓe gañi 12 ɓe woni coalition Benno donc joni noon to banggue sumgoji to ko candidat ji tati cuɓa ɗi parti fof ene wawno suɓade tato ɓe fof e leydi wodiri mais cuɓorto a sarat ɗum noon mbale aɗa yimɓe ma ene jiito hen koye mumen a faami ko ɗum waɗi hen ɗiɗo cuɓa France e oɗo assemblée jo fo garowo ɗo wona kadi ko ɗiɗo cuɓa France goto suɓa Belgique woni tato a faami mais woteji ɗi so doji wona carte Belgique ɗe tan mbaɗata candidat gonɗo koɗɗo Belgique o député ala koko daña Belgique ko dañete e leyɗele jeetati ɗe fof rendinte kihiɗe o lime ƴeewe hol liste ɓurɗo jogade keewal hayso kartal gotal kañum nawata député tati fami ko ɗum waɗi noon goto foof noon ne wawi wiide mboɗo yiiɗi gañade ɗo wuuram ɗo mbaɗaɗo candidat Belgique walla mbaɗaɗo suppléant Allemagne gonan en toon o omo yiiɗi wiide min mboɗo yiiɗi ɗo henna haade ko min suɓa ɗo mboɗo yiiɗi dañan ɗo keewal ande kam min kam ko cuɓaɓe ɗo ko addani coalition dañde yimɓe kono noon wona ko daña toon ko tan rokkatamo keewal addantamo gañade ko ma France ara ma leyɗele kedde fof gara so dañi 100% Belgique tawi ko ɓe daɗama ga hen e Farayse no feewi o wawa ɓennude aɗa faami voilà ko ni woni wootede no ɗum ko heddi ko a namdaki leyɗele département ji goɗɗi keddiɗi ɗi waɗi ko Afrique centrale e jogui député ji ɗiɗi woni Congo en Gabon en Cameroun en eywa e ɗen leyɗele Afrique de l'Ouest woni CEDEAO Côte d'Ivoire en Mali en Gambie en e ko nandi hen ɓen jogui ko député tati dawlaji dentuɗe Amérique jogui ko député goto leyɗele arabe ɓe Maghreb Mauritanie Maroc Algérie Tunisie jogui ko député goto Océanie jogui député goto ɗum woni 15 député taƴaɗi ko ni yaari fami voilà joni noon heddi ko diwan foof ko département fof rendinte sa gañima France ɓolo tawi a mankama ujunere neɗɗo mais ujunere neɗɗo foti ummorade ko Belgique ɓen garani a hayti hawti voilà donc ko total o ƴeewete est ce que ɓe jaabimama Seydi Ka eyi voilà Seydi Deme a jarama kankone bo no wiiri par ce que o limti ko Belgique o waddi hen leyɗele 10 o Belgique o witan ko ga hen leyɗele 10 so limti ko Belgique o limti Hollande Luxembourg Angleterre o fewi Suède Norvège Danemark bon Europe de l'Est o haalani hen France en Allemagne en Italie no ko nandi hen ko ni o haaldi kono min faami ko kalɗa ko an kam wona haalde ko an kam ɓuuri laaɓede minenne sa yi mboɗo namdi to ko ɗum ko donkunoɓe famde mboɗo andi kam Belgique tan so woota ni hay sinno ko 100% wawa gañade haade ne wawi ɓuurede français ɗum mboɗo andi ɗum min ko majorité tan kala ɓurɗo carte ko kañum nawata député ji ɗi ɗum mboɗo faami ɗum no département ji men Fouta ɗi tan woni on département ji ɗi ga jarata wona ko noon même ko systéme majoritaire en tout eyyi ok yewtere weeli mboɗo jogoji ma jaafuɗon min no feewi sabu joguino mi yedda namdal gotal tan mawɗo Deme min gaccuma ko min keeɓi hen fof min jettata Allah min weltima no feewi François Deme mi weltima no feewi hawri ɗo hen yewtere nde ɗo mi yedda namdal gotal tan ceerno Abdoulaye artiroye ma ɗo henna kadi so Allah jaaɓi kadi namdodiren inchallah mi yedda namdal gotal tan Deme min gaccima nani Deme bisimilla eyyi jarama en camini Mamadou Sy gorko mo Sadele guelenodi wonde meɗen Sadele Gumpali o saminama no fewi ko noon kadi Aissata Sy mo Garli Rewo caminan ɗon mawɗo Yero Ba en camini Aissata Racine Diallo yummo sukaɓe saminama jurama e wonno namdal gotal woni ɗo ngal ummori en koto haalirde to ko mawɗo meɗen Amadou Abdoulaye Ly omo jogui namdal ƴeewen tigui tigui kettoɗa namdal makko ngal tan min garta e maɗa tan kan tonguiren ɗo min jaafuma no saaha o juuti ɗum noon Seydi Ly bisimilla ceerno Abdoul Wahabou Kane mi salminima juurimama ko Amadou Ly jewɗo ndulmaji Funeɓe gonoɗo ɗo e France mi salminima juurimama Seydi Ka moɗo hetto radio ngo kadi mataw mi yinno noddu tan jogino namdal noon namdade wiyede maintenant circuler ɗo e réseaux sociaux hen wiye Sonko liste jumɗi ala he fof fuuranke woni hen
jinnoon namdade dibite o so tawi ɗum ko gonga walla so tawi wonko andi hen dal kono kam min belti kam min ketto yewtere nde no feewi ko musidɗo Amadou Ly jeyaɗo ndulmaji Funeb gonɗo e France min calmini min juurima tan nani aro ha lawol gongol tan jarama Kane seydi Ly jarama ɗum noon mawɗo Mamadou Abdoulaye Seydi Déme a hettima ceerno Ly namdogal lamdigal so tawi ne abno sone abno gadda hen jabol so ina amno mi yiɗa waɗande publicité bana ɓe habdiɓe politique wona gañgu noon so Allah mi yiɗa waɗan ɗumen publicité kono noon mboɗo ardini e nder darde politique mboɗo eto ardinde e nder darde politique nunɗal eyi nunɗal politique ɗum haalde ko woodi par ce que ɗum woni ko wattinte tawi fuutanke eɗen jaɓi Fuuta rendi ɗum ko Pulaar en soninkoɓe eɗen jaɓi jolfuɓe ene toon ko ɓe goni Fuuta ala liste yeewi askan wi e nder Fuuta e nder département de Matam kam gandumi eɓe jogii candidat ji maɓɓe haade Ɓoki Jawe eɓe jogii candidat ko Koreejo Khalilou Wague en ko miñumen ko Banta Wague wiyete kañum ardi liste maɓɓe département Matam Fuutanke eywa bangeji goɗɗi mi laarani liste uji maɓɓe mi wawa wiide ɓe jogii walla ɓe jogaaki kono mboɗo yaahori parti fof bawɗo wonde e nder leydi Sénégal illa ronku yiiloto dañde yimɓe e dendagal leydi ene waɗi yimɓe men noon hutortoɓe ɗen gueɗe mais ɗum wona ko yimɓe nangtoye ɗum yimɓe nangtoto ko mbale oɗo parti walla oɗo neɗɗo programme mum moƴƴe leydi ndi walla moƴƴani leydi ndi par ce que président Abdoulaye Wade alano hay goto Fuuta yo fuɗɗoto nde wuuro fof garɗa ko neɗɗo goto jogui ɗon o walla ɗum o asana ɗum woyndu yimɓe mbiya an ala haaju koye oɗo gonɗa holto wattini ko ɗum waɗi noon nden eɗen no feewi machallah ko ɗum wayi wiide mbeten amno e Tidiane Tamsir Thiam hojom goto bisimilla tan goppen hankkando yaaha hay goto ɓewi konngol noon mi salmini Seydi Ka mi salmini denndi kala weltama vraiment kadi e tamo rokkimo no min namdiram ko wonande nanggaɓe sa ƴeewi joni ko wayno Déthié Fall en ko wayno Guy Marius Sagna heeɓe nanggama e ɓe nanguira wonde ko kamɓe mbaɗi institué wonde yimɓe yo mbaɗo manifestation taw waɗa ko autorisé donc kamɓe ɓeɗo joni nanggaɓe holko lawol fawe dow maɓɓe so tawi wawi jaɓa ɗon banggue min ko gandumi hen ko laamu so tawi a wi a namdima autorisation manifestation wima ata wat par ce que ene huuli ene wawi addude risque par ce que laamu ne jogui information ngaji ɗin jogaki won wiyoɓe neɗɗo fof so wi ene waɗa manifestation yo woppe ene wawi taw laamu won information ngaji joguiɗi en jogaki taw kañum ko ɗum addan ɗum salade joni noon ɓe kaɗama yaltude galleji mabɓe mi anda tawi décision justice procureur de la république ƴetti on décision totti police walla gendarmerie yamiri otoɓe jaltu ɗum opinion humpitaka ɗum min jiiɗen kam koɓe kaɗama yaltude galleji mabɓe laamu ƴeewi tawi so woppiɓe ɓe jeehi mataw ɓurata wadde fitina addata fitina leydi he haɗiɓe yaltude heddi joni noon ko mbale fandare nde ko ɗeɗo balɗe so kalmi goto fof woppe yaa e haajuji muɗum walla wonko laamu ngu yiɗi fawde dow maɓɓe sariya yiɗi fawde dow maɓɓe mbiyannomi joomum par ce que wona laamu sariya yiɗi fawde dow maɓɓe iwa ɗum balɗe paaɗe ma en gandu so tawi wonkoɓe mbaɗi wona laawol e leydi he iwa so tawi ɗum andama eɓe jogui avocat ji maɓɓe daro mbaɗa ɓe défendre kono ɗeɗon gueɗe fof so tawi garoyi hen firti ko en gona en payane deyre taw leydi ndi leydi ndi il faut wona e deyre e dow gonga noon bien sûr mais ko ɗum ɗo woni ko mbawmi wiide hen mi anda koɓe tuuma gaga wiyeede yoɓe ndej galleji mabɓe mi nanani taw procureur de la république noddudeɓe mi wayri radio noon guila beeto e ko garmi ga ko mi anda ko keewi aduna e ma taw mi nanani ude mabɓe wiiɓe wonde haɗi on mboɗo waɗi on poursuivre pour telle ou telle raison taw eyyi ɓe mbaɗama noon galleji mabɓe otoɓe jaltude oto fitina ɓeydade oto doole manifestation ngaji ɗi wodde
e ɗum laamu ne waɗiri hon noon par ce que Abdoul Wahab on ko andi hen min ngel ɗo tan jooɗi ngel ɗo hen kaldo e moɗon 92 leydi France police mum gendarmerie mum ne yiiɗi yande foyer détente mi wiyani mi waɗani ɓe gari ko damar gallam ɓe mbi mi yaltata oto mi notoyade wulago koreji meɗen oto yimɓeɓe mbasa yaltude kono min jaano ha min ɓiltoye ɗum ɗon min mbaɗi mobilisé Sénégal naɓe ha mana temen tato neɗɗo mana jagganoɓe goppuya ɓe keeɓi kayitaji mabɓe ɓene gurni galleji mabɓe donc laamu ne waɗa ɗen gueɗe kala moɓe kuuli ɓe jakori oɗo so tawi mana woppama wonko bonnata e gueɗe mabɓe ɓe ƴettana ɗum disposition hay sino ni minen kam toon wona fitina min doodi mais ko pour famminde on tan laamu ne ƴetta mesure aji prévention pour mana hen hadde won gueɗe wadde waɗa ko ɗum ɗon donc mi jiiɗa e makko Mame Diarra Fama ko député diaspora mi jiiɗa e makko parti e ko Italie o wonno min tawdiri assemblée mi andiramo fitina kam goto ɓuuri wojjami e nder yimɓeɓe vraiment mboɗo jogui yakare ma waw ɓiltade caɗele ɗe woni ɗe e dow jaam o jokka e hajuji makko jarama Seydi Déme mataw min goppidma a weltanama no fewi yo guene yoɓe moƴƴere hande kam ko minen teddinma min teddinirma ko banggue yewtere mbeɗen jaatigi mawo kam hankkadi hande fofti feere yo guene yoɓe moƴƴere Seydi Déme mamin garta maɗa noon cagande nde élection fuɗɗi nde wonno ɗo joni to min kalata ɗo woni amen ni a anda ɗo keedi taw kono on saaha so yonti mbeɗen andi hewɓe ma jaltu e jinggane kaari programme uji ɗi taw hankkadi ɗi peeñi boowal goto foof adda hen yiyande mum no hannirta ni ɗum noon Seydi Déme mbaydira e rendo ngo hankkadi e tama jarama no feewi bandiraɓe onon foof natɓe hen ɓe hettiyankoɓe en jetti kadi jomiraɗo e sabbuji mbaɗɗi ha mbawɗen haalde ɗo hen en direct wona e téléphone e radio kolaɗo galle ceerno Aliou Ba e goto e hatanteɓe mana rendo meɗen mi weltanima on no feewi ko etiɗen ɗo haalde hande ko e nder bettere ko etade addude Fama Muya min kam mo jakorima ɗum woodi yimɓe totte goto foof heeɗo mana haade ko heewi ko haalte leydi e haalte koye ɗemɗe ɗe wona ɗemɗe meɗen yimɓe mbawa nande paama ñawra haqqillaji men ɓuri bonde aduna fof ko neɗɗo ne yaaha ene sippiroji ɗi famani kono sa faami kam kala ko darontoɗa hen janggo ma andu no mbaɗirɗa yo Allah wat jaam e nder rendo leydi Sénégal e ko taari ɗum waɗa jaam e aduna ko foof Allah jarama on jarama Seydi Déme golle ma jooɗi peewi ɗum noon haalirde rendo yettima jarima golle ma jooɗi peewi haalirde koɗaɗon layen yettima jarima radio Guinée écouté gone kadi yettima jarima ko noon kadi radio waɗi ko radio garuwa e garuwa gonne kadi gandanɗa hoore maɗa ina wonde meɗen radio garuwa so tawi no kalirmi ni fewani jettama jarama golle mum jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere ɗum noon toon to hello Facebook Penda Gallo Ba Gallo Diallo gaccana kam hakke hande mi toñima ɗum noon aɗa wawi nadde bisimilla so tawi aɗa heeɓli bisimilla ma ɗum noon yettama Seydi Déme bandiraɓe tedduɓe hettiɓe joni garten e meɗen ɓoyata hankkadi mbaydiren e renno ngo no hannirta ni Abdoulaye Yero Mamoudou bisimilla
kettoɗon ko haalirde rendango ɓuural e ɓamtare yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe e yaadiɓe no gowɗen wadde kala dow hoore biir e oɗo saaha ñalawma dow hoore biir hande 19 lewru jeegoɓuru ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hande noon toɓɓere meɗen mbiɗen wiyete ko wooyam mi sumi wooyam mi jaangaama tawi noon ganduɗa hoore maɗa kalaten koko fewi tigui tigui e jiyanɗe meɗen e nder ganduɗa no oɗo henne politique doguirta ni ko weltare mawde noon tigui tigui guinoɗen ko kaalen hen goto foof haala yiyande mum kono en dañi tigui tigui hono député meɗen hono Mamadou Abdoulaye Déme wawi tigui tigui tawtorede yewtere nde ballal Allah ballal ceerno Aliou Ba o wawi kadi tambanade en tigui tigui jabtade yoga e lamde ɗe ganduɗa bandiraɓe kadi ina jinno tigui tigui jolde hen no hannirta ni alay saago ƴeewe yewtide no hannirta ni saabu sen ƴeewi to banggue politique jafo ɗum noon gom koye haalde kono kala joguiɗo konngol tan so windima mi darto mi rokka ɗum nde wonno waktu men koko woɗɗoyi jiɗɗen wiide ko to banggue politique gonga politique ina moƴƴi bisimilla guiɗo Elio e Tidiane bisimilla Abdou mi salminima seydi Kane a salmitama a juurama ala nanagi mbeɗa nanma Seydi Thiam a salmitama a juurama guiɗo den kala ma eyyi no ko tan oɗo joni e kelima joni information to Mamadou Ibra Kane mo ITV mbeɗa andi no wata waɗani mo no fewi kay fewi aɗa andi oya Ousmane Sonko wonko haalno e jeynankoɓe o wonde jeynankoɓe haaloɓe ɗo kaldan ni wonande won banggueji jarata ɗum tagui ene jane joni o wi Ousmane Sonko noon ɓaade wontima noon wiyata kanko so tawi ene felliti omo invite omo jogui émission goto jeudi de dimanche e wadde ko dimanche walla waɗum invité spécial ɓe jooɗo o wawa namdade ɗum ɓaade wonti yiiɗi ko haaldede tawi en yiiɗi yimɓe kaala ko foti wonde ko kadi teede gandi Sonko ko naate dewro ko ene famɗi ɗo hokki interview tan taw ko indépendant en so ɓe yiiɗi ko haaldude makko jo wi wonde Sonko sene paari omo invite ɗum e jeudi dimanche walla so tawi ko débat spécial o invite ɗum ɓe gaɓe jewata salmini a jarama a jarama Seydi Thiam jafoɗa micro mo no udda hoore muɗum e no waɗi fayida ko information kewɗo fayida no fewi kadi enen en calaki wiyede radio kaari o en calaki wiyede gadduɗo kabaru kadia nde wonno wone radio ji mbiyata ko publicité kono enen ken welitiɓe kadi ko information baɗɗo fayida kadi ko yiyande nde hewɓe jiiye Ousmane Sonko ko neɗɗo kaalowo ko neɗɗo mbaɗowo dénoncé ko heewi kono noon o heewani wonde gandanɗa hoore maɗa e bismate tan omo namde omo jaabo o heewani wonde namdete tan omo jaabo o heewi tan ko haalde so haali yimɓe kafta ɗum cara ɗum kono heewani namde ɗum jaabo mi anda tawi mi woni wona kettoɗo no feewi mi anda tawi on ko daɗimi hen o heewi tan ko haalde tan yimɓe nana kono noon namde jaabuji ko hunde sattude ko wayno noon Mamadou Ibra Kane en ɓen kono so tawi jokkodirama ko so tawi o jaaɓi e sa renaki ma wot ko haalton ko ganduɗa e namde so gaari hen ma leydi ndi kadi e jogo hen kadi humpito e ko yahata ko hunde wonde fayida ɗum noon kanko Mamadou Ibra o weltanama no fewi Mamadou Ibra Kane e toon to radio meɗen gandanɗa hoore maɗa hono ITV gonnoɗo kadi toon to hono gandanɗa hoore maɗa TFM gollonnoɗo golle matti no hannirta ni kanko e yaadiɓe makko foof eɗen gandi koɓe gollanno golle baɗɗe fayida e kanko Sonko e dendagal yoga e bandiraɓe ganduɗa e hande o to banggue leydi meɗen ko wiyete ko justice ko haalate ko justice so tawi ñaawi so hettinima e gonga tan e an hankkadi justice o ko numéro 1 so tawi kadi o hettinima e lobogel tan mbiyata ko hay hunde o wondani hay hunde o wonani mbiyata mo ganduɗa ko justice baɗɗo corrompi justice jeenateɗo justice mo ganduɗa e ko jeetirɗo caggal e ɗum ne kadi Allah sago watte hakkille no fewi so wiyama kadi leydi ndi kadi ne waɗi violence leydi ne heewi gandanɗa hoore maɗa e insécurité nana hen mbiyanne ndenka ala so tawi wiyama ndenka ala so tawi kadi neɗɗo ummanima dillinde hunde sa wiyama heeɓe e ndenka ɓe so mbima ya jooɗo ɗone kadi sa salima jooɗade elle wonko haalata mi sikki on paami ɗum Allah sago mbatten hakkille no fewi enen laamaɓeɓe
e holno mbatten ha mbawen famudirde laamiɓe en ɓe ɓe jaadene mabɓe to banggue programme tawi wona gandanɗa hoore maɗa yadirde mabɓe to banggue koɓe beela fof ko ɗum ɓe kalata noɓe jiiɗiri foof ɓe nawira en ala wona noon jarten e koɓe kaali foof enen bitten nde wonno fulɓe mbi so ɗemgal suutima tan hakkillaji corat wadde noon koɓe kalata ko enene kadi ƴeewen tigui tigui hol jiyanɗe men e nder hen gadden hen jiyanɗe meɗen no haalis ni tawi wona tan e gummoɗe e kaɓoyɗe jeehen kaɓoyɗen taw e ganda hare nde ko waɗata e gummoɗe gandanɗe jooɗoɗe woto jeehe hay nokku tan jooɗɗen taw eɗen fonno ummade ɗum koye hunde kadi ganduɗa kadi fonde ƴewtede no hannirta ni ete yoga hen en jii koko waɗi ɗumen intéressé ko tan ganduɗa ko jojjani ɗumen koko jiiɗi ko ɗum tan tigui tigui daranto ko heddi ko goppa ɗum mbasa darnade nden ɗon darde wadde noon yonti enen goto e meɗen kala faama tigui tigui yahata ko holko woni ƴeewen ceerno Aliou mo joguima to konngol ceerno Aliou Ba bisimilla addu konngol maɗa hoko ɓeetta hen bisimilla hande kam a deeƴi seeɗa mi anda ko réseau ji ɗiɗi goni kejjata e nokku goto kono hande a deeƴi seeɗa e te nde ɗo yewtere aɗa foti jogade hen yiyande ma Seydi Bakule bisimilla bisimilla ceerno Aliou en jiiɗo konngol musidɗo men ko Abbas Sarr Seydi Sarr jaam Allah ñalema ko weltare mawde kadi yiidema ɗo hennene jeydiyanke kadi peɗɗitiɗo machallah toon to Pindi TV machallah min kettoma toon guila to Oolel ɗo e dendagal gandanɗa hoore maɗa reportage uji kadi payɗi payidin ɗi mbatta e ko weltare mawde machallah ko weltare kadi yiidema ɗo Seydi Sarr gorko mo somi jumani ko Dimat jaam Allah ñalema guiɗo Abbas Sarr ƴeewen so tawi wona micro makko no uddi Abbas Sarr yo taw ɓuccitaki mi yiyatamo ɗo hennene tigui ɗum noon mataw Abbas Sarr heeɓi nde ko noon en jiiɗa ɗaccudemo caggal de saabu tawtoredemo nde ɗo yewtere ko hunde wadde fayida no fewi ceerno Aliou micro ma uttima aɗa wawi jokkude golle ko adino Abbas Sarr nattata mi anda soɗo nanami ceerno Aliou bisimilla bisimilla nam allo Abdoulahab mbeɗa heeɗima Seydi Ba bisimilla ay machallah min calmini on yewtere nde waɗi fayida alhamdulillah anna jarama no fewi yewtere nde waɗi fayida no ɓe kaliri ni tan affaire politique Sénégal kam hannde ene waɗi caɗele caɗele ɗe kadi on kaali par ce que so tawi wiyama ɓeɗo woto jah yo ɓeɗo jah walla suppléant yo yaa yo titulaire yo woppe oto titulaire mum yo yaa suppléant mum woto yaa ɗum woni ko jiibde carte ɗe tan ɓe jiiɓi foof tan ɓuuri labde ko kamɓe ɗiɗi fof ponno ko wasde yaade parti ji ɗiɗi keddiɗi waɗɓe normal ɓen jaaha so gañima ƴetta majorité assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar wasi yaade Yewwi Askan Wi wasi yaade ɗum so ɓe mbaɗino ɗum ɓen cuusa salade kono hannde so tawi ɓe mbi kamɓe ɓe jaaha Yewwi Askan Wi yahata leydi ko waɗa dillere ɗum kam enen fof paamen ɗum so ɓe sentaki tawi ala ko ɓe mbawi te gouvernement ala ko ɓe mbawata yimɓe haydara ala ko ɓe mbawata e yimɓe hadde ɗumen manifestude hay so ɓe jaltini armé leydi ndi fof ɓe mbawata hadde yimɓe manifestude par ce que ɓe ngala e gonga ha ɗum kam il faut yimɓe jottoro ɗo e lewru aroru leydi dillat eyyi ɗum kam bawɗo fof jottoro ɗum eyyi so tawi noon ɓe mbaɗi forcing en ɓuurani e leydi africain gotiri leyɗele cumɗe ɗe fof somi ɗum ko hono ni henna doram dola président Macky Sall o ala droit o nana haala procureur en ene mbaɗa forcing pour yo o nanan ɗumen ɗum ko bonne tan addata leydi he ɗum o ala hen min ndemi yadani hen normalement yoɓe goppu yimɓe ndeeƴ joni ceerno Aliou joni wadde kamɓe foof tan yoɓe jaah
kamɓe fof yoɓe jaa walla kamɓe fof kamɓe ɗiɗi fof ɓe mbasa yaade ɗum woni solution eyyi joni so kamɓe fof yaade ndeɓe joni beele heddiɓe ɓe ganduɗa haɗanoɓe yaade ɓe ko wayno Bougane Dany en beele ɓene potani kañumen yaade ɗo Bougane Gueye Dany en kawuji men jiiɗa ɓen wonko kaƴira ene wawi tawa timminani walla tawa ene manquira hay walla ko wonko ɓen ko manquiraɓe timminani bo joni noon ɓeɗo timmini ha ɓurtini ɓeega mbaɗani respecté affaire parité aɗa andi ɗum jiida Bougane wawa wiide ma yaha par la force bo goɗɗo kadi kaɗaɗo tawi timminani ko sarɗiji wawi kono ɓeɗo ko timminɓe mais ko heure laji ɓe mbaɗi heure laji ɗi soɓe pelti hadde Sanko yaade yoɓe kat Benno Bokk Yakar yaade par ce que Benno Bokk Yakar wona APR ko coalition ngaji nden toon sinno ko APR ɓolo presque ko parti ji kewɗi nden toon wiya Benno Bokk Yakar par ce que enen fof ɗe gandi Macky Sall o meeɗa gagnade kanko tan kala nde o gagni ko ballaɗo ko coalition guila o laami o laamori coalition Mamadou Demba andi o laamori coalition ko parti ji kewɗi gon toon o meeɗa APR kañum tan wawa yaade hay nokku APR kañum tan ko way kono landa way kono mouvement nder galle ni eyyi kañum tan wawa gagnade hande Yewwi Askan Wi ko coalition minen soko sago amen leydi ndi ɗo woto ɓe boni leydi ndi par ce que kamɓe ɓe jogui passeport diplomate aɓe jogui kalis ayi ɗo ɗeɗo balɗe événement baɗɗo ɗo a yiyata député e bedda a yiyata ministére a yiyata directeur kamɓe fof ɓe dogui ɓe mooloyi e nder hôtel aji ɓe payi Fouta so tawi gasi ɓe jalta ɓe mbara yimɓe ɗemɓe te cukalel tokojel biyetengel Ousmane Sanko riddiɓe kam foof ɓe dogui Ousmane Sanko mo sellani o wiyete ha bo ɓeɗo so tawi ɓe cuusa Ousmane Sonko mbiyatamo mo sellami mi wiyatamo Seydina Ousmane mo sellami o wiyete leydi hande leydi fof noon sa wiyade mum aɗa wawi fiyedni leydi ndi ɗo kadi paamon ande ɗo jarten ɗo Ibrahima Demba Dia non wiyete Abdoulwahab ɗo jarten hande ɗo e Sénégal weeli neɗɗo metti neɗɗo sukaɓe pop ko kuccema ɗum kam il faut paamen kono hewɓe goppimo noon saabu ceerno Aliou non ɓe goppani an ay wona yi joni ko dogata wonde omo acca ɓiyi kono yahane janggoya en debbo makko kono suuɗoyo ene gueɗe ba noon te omo wi sukaɓe yo jaltuno kaɓoye est ce que ɗum ko lawol eyyi ɗum ɗon ko lawol aɗan ko tawi ko lawol en manifestation ngaji mbaɗoɗi guila 1960 fewde hande ala ne meɗɗe yiide ɓii libir en meeɗa yiide ɓii leader Macky Sall manifestation ɓen meeɗa yiide Amadou no mbaɗa manifestation kanko ne omo jogui droit makko wiide ɓii ko yo janggoy ko yimɓe yahoɓe nottoɓe yo goto fof jaggo ɓiyum goto fof yo wi ɓiyum yo jooɗo walla nawa ɓiye janggini ɓiye école sa woppi ɓiye warama ɗum wona responsabilité Sanko yiiɗi ko ɓiyum yo janggu yo won gandu so tawi an ɓiye a wi ɗum yo ya waɗa manifestation so warama ko an ko responsabilité jam gal ɗum wona responsabilité Sanko o wi ko sukaɓe jalte kaptoɗe min de ɓiyam jaltani Mouhamadou Ousmane Sonko yo yaltu sono siproye kono noon aɗani ɗum ɗon en mbawa ñawdemo sababu o wi o ɓii kono janggoya tan yo babiraɗo foof jogui ɓiyum kañum jibini ɓiyum yo wi ɓiyum yo jooɗo woto yaha kono so tawi a woppi ɓiya wi ɓiye demal si manifestation so warama ko kalta hande hewɓe kañumen mbi ɓiɓɓumen yo jaa min mboɗo yiiɗo hoddiɓe nan ɗo ko kamɓe mi yumiraɗo en wiɓe boni son pini subaka law jalte jeeya on ɗon so wi noon so yii ɓiyum warama kañum waɗi ɓiyum mi yiiɗo wiɓe ɓimen jaa bo so tawi kanko o wi ɓiy komi jangguede an annene jaggu ɓiye uddu galle ma mbiya ɓiye yalta bo so tawi a woppi ɓiye yi so warama wona Sanko ko gonga woni kamɓe foof tous les politiciens tuggude e Macky Sall Senghor Abdoulaye Wade hay goto mabɓe ono meeɗa yiide ɓiyum walla debbo muɗum no dari ene waɗa manifestation kamɓe jahata ɓe mbaɗa manifestation soɓe mbarama ɓe mbare mais goto mabɓe foof hande ɓiyum nani États-Unis ɓiɓɓe men nani France nani Angleterre ene janggini ɗumen so tawi eɗen mbiya wonde o wi ɓiy ko yo janggoy c'est normal yo ɓiy ko janggoy pourquoi armé o jaaɓi ɗum wona armé o udditi lawol wi ko debbo makko yo yaa onon fof ɗon pawen guite mon so tawi yimɓe ko hangaɓe mbi wonde sababu o wi noon pourquoi o wiya noon ko politicien ko ƴewata ko yimɓe so tawi yimɓe notima e noddago makko mayiɗo fof waɗi hoore mum gasi machallah ɗo ko namdal banggal fayida jaftugol kewgol fayida kala mayiɗo hen ko kañum wari hoore mum so yimɓe mbiyama yo jaa so jeehi wadde noon e politique mabɓe o yooɓe gaccu enen gonen e jaam enen Fuutankoɓe enen hande ayi le 23 juillet ɓennoɗo ɗo ayi Fuutanke maayi en hay manifestation goto waɗani Fuuta région ngaji hewɓe maayi mais a yiyani Fuutanke maayi yimɓe fof goto fof jooɗi galle mum jaɓani waɗde manifestation mais à niveau de Dakar aɗa andi ko yimɓe mbiyata woto mbiye ɓiɓɓe noon jaltu
ɗo 99% Sénégal naaɓe ɗo sukaaɓe ɓe ketta ko radio ɓe gonda ɓe ganda ni ko haalte ko kamɓe ɓe paji tan ko so politicien yalti ɓe jalta e beddaji won hen jiɗi yoɓɓiɓe men mbare yimɓe nan ɗo wiima 99% ɓiɓɓe nana e Sénégal jibina ganda babiraɓe men ko sama yaay tan nanta neɗɗo mo anda bamum mawnuɗa koye bedda so tawi manifestation o ari taane nema ko min kani se arnoɗo jibini ɓiɗɗo yeehi walla ministre walla chauffeur oto jomum woni mawɗo wonti birno wone bedda aɗa wawi hadde on wayde manifestation aɗa waw ɓeɗo yawɗo ya gueji ɗo aɗa yi ɓuuri temedere ujunere suka hay goto anda bamum fof ko jaafoɗon ko jibinaɓe garage uji ɓeɗo ko hay goto anda ko taniraɓe men nehi ɗumen gandata koreji mum tan ko ñande wara so fiyama ɗo lakkari men maayi joni joni wode biɗo somat bamla ko ɗum woni leydi he ɗum noon so tawi hande ɓuuri hewɗo ɗo yimɓe nanɗo hay neɗɗo foof neɗɗiɗo gonɗo leydi he woppata ɓiyum ene waɗa manifestation kañum yahata ko leydi noon leydi a wawi yimɓe fof ma jaɓa ko yimɓe kala ko presque leydi ko 17 millions habitants won ɗo wonen ko bandiji so nani manifestation jahat ko woni toon ko fof wona yimɓe sanko wonen jaltiri ko pour wujude wonen jaltiri ko pour heɓtude kaake janane wonen jaltiri ko warde yimɓe so tawi fuusi daro e laabi no jogui paakaji no mbara yimɓe ɗum ko ɗum noon wonɗo e nder Sénégal kadi leydi koye crise woni ɓe mbiyata ko yomi yaha beele moɗi wujja yomi yaha beele moɗi hawre e neɗɗo mala doole mi hefta ko jogui ɓe kepta kaake sakuji rewɓe ɓe ndifto portable ɗum ɗon so état tiri neɗɗo ɓe ƴewata waaji o ala bamum ala yummum ayde yimɓe daro mbiya o wari ɓiye amen joni noon o wari ɓiye amen gouvernement yo yoɓɓin ko ɗum woni toon musidɗo Bayla Thiam yiɗen haalde Bayla Abdoul Bayla bisimilla omo wawi addude hen yiyana makko hankkadi yewtere men ko gasi ha laaɓi ko tagui ɗaccumami ni gonɗa e jokkude jinno ko mbiyete Abbas Sarne naata kono Abbas mi ronki hebde mo kala joguiɗo tonggode Abbas yo tinno neldanamo tonggodam nde o noddirami par sengo WhatsApp beele o haala hen ko adide tongaten yewtere ko gasi ha laaɓi dokka en Bayla garten e Dieynaba Seck wondude nima booli ko ɗon to guirten bisimilla ceerno Bayla Seydi Kane salmitama ɗo ko Bayla oya momin gandi toon to RTS wallahi goɗɗal machallah ko weltare mawde jarama Seydi Kane bisimilla guiɗo nden kalle maɗa ko adi foof min noon mbiɗa min seeɗa de aɗa min taji Kane mbiɗa holɗum mbiɗa mintaji tokosi jinmi ko mintaji mawnude yañe ko gasi en jooɗima joni fodde waktu ɗiɗi joni timmuɗi eɗen ɗo mi salminima juuroma tan mi salmini yimɓeɓe mi ɗalduma micro Seydi Kane mi salmitima mi darti jamma mi heeɗima namde ɗe joƴimɗa an e yimɓe wondiɓe ma faade e député o tigi namɗe ne juɓɓi jarama leydi ndi noon ko enen ndendi ɗum gonga lundi e laamu fof ko enen ndendi leydi ndi suka e mawɗo debbo e gorko ɓe mbiyata ken 17 millions ɓe mbiya ken 16 millions ene fondinde poti leydi hen jiɗɗen kadi e leydi he tan ko jaam gelle ɓeydi sigi so tawi ko wona jaam ari en ñaagaki Allah ala mo woppata ɗum noon adi fof ñaaguiɗen ko jaam dawrugol noon ko wiyete politique ɗum daw tan wonde e nder leydi suɓiɓe kadi ne yimɓeɓe pecci koye pecce ɓe cuuɓi ngaalu ɓe cuuɓi dawrugol ɓe cuuɓi mana liggey suɓiɓe mana dawrugol noon woni politique ɓe tampata kadi ɓe tampina bandiraɓe kono ɗum fof e waade noon haade ko devoir national alay saago yimɓe mbaɗa politique so lutti noon minen min tawama hanke hande Senghor en Abdou Diouf en Abdoulaye Wade en min beddama garallagel morcel ala komin kalani ala komin mbaddaka aɗum noon yahata tan woda ko ɓeydi hen oɗo suka biyeteɗo Sonko ɓe mbi yiɗande hoore mum wona ñande bandum kanko mo yiɗani hoore makko laamu aɗa andi kala laamɗo jooɗiɗo ma dañ nawliraɗo biyeteɗo mana lundiɗo nawliraɗo o ko lembol kono gonɗo e jappere woni jeewo galle lembel noon so yiiɗi hejje alay saago dimbina caaliki beele pedarde ɗe eko yowa toon ko fof saama yimɓe ngana joni noon
ko ɗum woni ɗo koɓe sukaaɓe kadine koɓe yiɗɓe laamu ɓe ƴeewi kadi peeje potoje hokkuɗe ɓe laamu ɓe ƴeewi d' abord jikkuji sénégal naaɓe ɓe jangi taw sociologiquement jikku sénégal naaɓe e sifa kuuɓal enen fof jogiɗeɓe jikku gooto gonga jikku men woni baawɗo so tooñaaɗo so toonƴo sene fiya mo waawi o en jiyata baawaaɗo o tooñinge tooñinge jiiten tan ko mbaaw ko laamɗo o walla mbaaw ko joom doole o yo wallahi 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 tawa yimɓe ƴeewaani ko woni nder ko tawa kadi ne piiteeɗo o ko borjom par ce que ko muccuɗo piiɗo o jooni noon nde ɓe janngi jikku sénégal naa ɓe ngayi woni dille ɗe njiiɗon ɗe o Guimayto Sagna wonaa yiɗeede mo jaggeede police kala ko waɗata koko publicité wonde oɗo ko ngaari mawndi jaggaama yahata koye moƴƴere leydi ndi taw ko bonande leydi ndi hono Barthélémy Sall haali goonga anndi kamɓe sahaa fof ɓe ɓoccitooɓe kaala goonga o yimaki ne foti waɗde 3e mandat ko ɓenni ko jiidaa heen o haali ɗum ha yimɓe nani ndeke noon so Macky waɗi 3e mandat kamɓe ɓe nganndi ne foti waɗde jooni noon goongaji ɗi fof ɓe ngondaka ɓe ngonda tan ko yidde nde ko yoɓe ngonoyi laamɓe ɓe dillina mbele sarde ko mbaji no jalta ɓe dillina mbele war hoore no waɗa ɓe dillina mbele laamɗo o ene fawe mana kiite ene fawe mana fenade koko mbiyata ko c'est la bonne guerre joni noon ko sénégal naɓe mbattata haqqillaji e koye mumen oɗo Macky jooɗiɗo kono makko dañanoka mi anda sene dañe wona ni to banggal enɗam to banggal neri nde yidde liggade leydi ndi wonko fuɗɗi wadde yiya yimɓe payi guito mumen hay gumɗo yii par ce que yimɓe ɓe jeyata ha ɓooya pergui toon jana e mana e ko wanno mbiya wonde ko ɗum woni mbiya ko Macky waɗi ɗum ndeke hay yimɓe ɓe jii monsieur Kane jaggen ɗo jagguɗen ɗo sibu wonko woni e nder aduna he ma ceeɓa yitere ne yiya ɗum woni hen ko yiɗande hoore wona añande bandum enen noon haade ɗe jiɗani koye meɗen eɗen mbawi jaggude kadi ɗum yaaha ha yettoɗo jiɗɗen ɗo sibu ko fuɗɗa ko ne yooɗi no feewi ne moƴƴi pulago dañani gacce e makko wona jingol kalmi ko goonga joni noon ɓe mbi sa haalani goonga kono noon no mbiya ɗum kadi sa haalani go kono wonni ɓerɗe voilà joni ko sarde combaji aɗa andi ɓe mbi wonde nane monsieur le député wonko haali sarde combaji jaltuɗi pour tunwinde image de marque sénégal ala ay sénégal démocratie gonɗo koko fuuɗe haqqillaji européenne et africaine soɓe mbiya hol leydi wonde démocratie ndi meeɗani dañde mana caɗele to banggal koninkoɓe e lamɗo jooɗinoɗo ma mbi ko sénégal numéro 1 e nder windere he ndeke hay goto wawa bonnude inde sénégal kala mbiɗen bonde inde honorata hen ɗum noon e raɓɓikinat tan haade woni waktuji dokkoɗami heewani e raɓɓikinat tan jaggen lamɗo o juuɗe sappo ko yiɗi fof mbaɗanen mo ɗum janggo e jaam woodi wiɓe min laamima enen mbiyen en laamima jiɗɗen kadi ko duuɓi kewɗi mbiyen en laamima ma temedde nayyi machallah mbeɗa yiɗi noon mbeɗa yiɗi dokkodiren aadi hay tonggode ma mbeɗa sohli e jokkodiren saabu campagne paaɗo o amin jiiɗi gandanɗa hoore maɗa neɗɗo kaptantoɗo hoorejo leydi ndi e ara tawtore e neɗɗo kadi kaptantoɗo kadi lundiɓe e dendagal lundiɓe goto hen fof représentant muɗum e ara kayum nene haala yiyande mum mbaɗen démocratie e ɗum ɗon kadi amin cohli ɗum no feewi ɗum ɗon wonata ko so tawi campagne o fuɗɗima e kadi yewtere ma an mbeɗa ndi wona ɗo tan katten sabu aɗa jogui gueɗe kewɗe machallah so ndewanoma ma yii hen ko heewi kono hay hamme men garɗa koye wattande yewtere nde kono en dokkodirat aade tan ko ɓuuri yajde somi heeɓi tonggode maɗa ma en kaldu caggal ɓoggol ko yahata jeere inchallah jofnude mboɗi tan konngol ɗiɗo konngol ɗiɗo walla tati
ay oɗo jiyaɗo Allah mo takkida e korɗo Allah cosowo ndo sar saro sino ko Amérique o a candidat haydara sun tawino Amérique o wonta candidat par ce que on kala cuntuɗo e korɗo Allah no wayni koko ittete e liste dendagal yimɓe suɓeteɓe e nder leydi he par ce que o yaltini ella o tan no wawi yaltindemo e course he député ay ceerno ali henke haali ɗum hay sino ko puujiɗo henke o haali koye noon ɗum noon seydi kan matam mi daƴat ɗo yew nder ko puujiɗo noon ceerno ali henke fuujima haali koye noon ko puujiɗo noon o fuuji kandi ɗum musidɗo aɗa andi mboɗani eyyi ceerno ali musidɗo ko gonga kono mbaɗɗa ni kadi weeli saabu neɗɗo foof e wonde musidɗo maɗa e tawde enen fof koye leydi he jeeɗen goto fof yo haali yiyande mum tan ko dimo e haalande mum nde wonno goto men fof ene jogui ko raddata ko fani galle mum goto fof kadi jogui kadi jotodira moƴƴal hakkude mum musidɗo muɗum wonko rewi ɗon ha heewi kono kadi jotodira kadi to banggue leydi kadi ɗum ne kadi ko banggue yahata e ɗum ne kadi sa ari kadi a haali hen yiyandema ɗum ko ndimagu e neɗɗankagal machallah yo gen yeɓe moƴƴere ɗum noon ceerno Bayla haala gongol tan ma en gartu hen so weeli gueno dogen mbasen won musidɗo gonɗo e ɓoggol ƴeewen hol kanko hankandi waktu men ko gaside jaam Allah ñalema guiɗo bisimilla toon to WhatsApp kam no mbaɗɗa e tampere aɗa selli ma ɗacca hayde ko min Abbas mi accinimama vocal finalement mi ronki nadde mais mi accinimama vocal mi anda sen wawi wonde e bisimilla ma vocal o yalta joni joni Seydi Sarr merci beaucoup vraiment Seydi Sarr fatmi ƴeewa hadema kuppude fatmi ƴeewa e Abbas oui e voilà joni so tawi ene newi aɗa wawi rewde to ko jiɗɗa haalde ko walla mi fawo vocal o tan amin nanma de non min kay somi naati ɓuuri ni mbeɗa wawi nadde direct en direct gonɗa bisimilla eyi o kuppi mataw basu kuppi bo o yalti wawno haalde tan saabu eɗen nanamo no fewi ha wona seeɗa kanko Abbas Sarr wadde ƴeewen dokken goɗɗo konngol hayso tawi woni so faye haalde so Abbas naati o dokken Abbas teddugal nde wonno ko enen kufdi gueɗe ɗe e ndendi ɗum no hanniti ni wadde en donkata bismade koɗo meɗen Dieynaba Seck bisimilla ceerno Abdoulahabo Dieynaba Sally salmini on ɓe juurima on mbiɗa sikki ko haalannomi ko fof o bandiraɗo gorko jaltuɗo no haali o gayalni par ce que minen ndendi yiyande ko haali ɗo koɓe puujiɓe kaali haala 3e mandat ko nde wonno hannde réseaux sociaux o hannde aɗa haali kaɓirɗe ɗe kala kala ɗene haala yo haal ko wawi haaltude sa wi aɗa wuula tan ɓe mbawi famandema ɗum ɓe kaali ɗum affaire 3e mandat ko haali ɗo ko wonande ɓe kaali ɗum ko haali ko hen jinnomi arde wonde ganduɗa hoore makko Sonko waɗata ko wona han tan haaldemo ka poste candidat puisque hay vidéo goto mo jiiɗen ɗo mo haali jeehe janoye galleji ministére uji galleji laamɓe wonto ko million ŋaji e milliard uji ganduɗa hoore ma so tawi on janoyi toon on keɓan ko heewi koppareje kewɗe nen toon ɗum ɗo foof ne haani sogde neɗɗo ene haani kadi wasde hadde ɗum posé candidat ji affaire cumgoji ko bawɗum wonde foof e ɗum woni probléme o ko heewi nana heen e ko heddi ko noon neɗɗo ne wawi wonde opposant ganduɗa hoore ma waɗa critiqué kono kam taw haalani kam gueɗe bonɗe mala kam taw kam waɗani kam ko boni e ɗum noon mi salminomi mi juurimo ko ɗum tan jinnomi haalde kisor barɗal gorko adima haali mi salminomi mi juurimo ko wulata gonga a jarama Seydi Seck a jarama no fewi machallah ɗum noon ƴeewen yettade Nima Boli ƴeewen kankone kadi holko haalata Nima Boli jaam Allah hiirema ñallema en camini mawɗo fulɓe Mamadou Yaya Ba toon to ladinɗo Amérique kono kadi en camini hono Aliou Ba on saminama juurama ceerno Bas Baro saminama juurama bisimilla Nima Abdoulahab Kane Seydi Boli yam Seydi Kane saminama ɗon ha Agnam Yoroyaɓe en camini renndo ngo en camini bandiraɓe fof min noon ko joni tan gabbima on wonnoon ko joni komi jaltinoɗo joni gabbitima on ko yidde salmodirde moɗon tan kadi e mboɗo sikki tan ko yewtere nde mata ko faati tan e politique meɗen politique leydi meɗen to
e ko ɗum eɗen ñaago Allah eɗen ñaago Allah moƴƴata tan yo Allah waɗen en jaam kono eɗen paami kam leydi ndi il faut ɓe hannde parti opposition wonɓe ɗon ɓe mboɗo sikki so tawi hen neɗɗo jiɗɗo fewnude hunde wiyata hunde yo bonne leyɗele meɗen eɗen gandi no guuruɗen par ce que surtout ma noon alhamdulillah rabbil alamina oɗo président gonɗo ɗo hannde o wonata ɗon tan ha abada kadi haccittinnaɓe kaɓono guila joni mataw ko 3e walla ko 2024 pour affaire o wiidemo waɗa 3e mandat walla ko 2e mandat ɗum kadi enen fonno tan yaarude no foti yaarude taw koye affaire politique ɗum fawete kono o parti opposition hannde wonɓe ɗon ɓe Amadou Yero Sow en jogui konngol ɓe ɓooyi mi ɓooyi heɗade mo e dingrele omo haala o wi neɗɗo so tawi il faut anda programme kamɓe hannde wulloɓe ɗo henne ɓe surtout ma oɗo parti Sonko en ɓe min mi meeɗa nande kamɓe aɓe ɓi ko ɗum ɗo woni programme mabɓe kamɓe mbiyata tan koɓe jiiɗi wadde koɓe jiiɗi fadare nde ɓe jogui nde il faut tan ɓe mbaɗa ɗum kono fadare hol fadare nde holko nde woni fadare nde haaletake on mbiyata ma nguura usta on mbiyata ma ndema waɗe on mbiyata ma couraji ɓeyde alay onon ko fandare nde jogui ɗon nde kala nde nanɗa Pastef ene haala ɓe mbiyata ko kamɓe ko fandare nde ɓe jogui nde ko mabɓe mbaɗande tan ɗon il faut yimɓeɓe ɓe ƴewto ɗon kadi leydi min ndi ko leydi mettundi laamaɗe nde tawno kala moye jiiɗa ko ganndo hay goto jaɓani wonde mbiyata oɗo ko majjuɗo hay koye sino koye téléji he walla e radio ji he neɗɗo fof ko ganndo so tawi noon leydi fof woni anduɓe joni hen ɓe gandaɓe holno ɓe anduɓe holno ɓe laamorto ɓe gandaɓe waɗi ene fof en gonti anduɓe joni laamu ngu sattan no feewi ko ɗum waɗi noon hande kam e oɗo saaha so Allah opposition aɓe ɓurtini no feewi ha wona seeɗa eyyi ɗum noon Allah jarama Seydi Kane mi salmini renndo ngoro a jarama Seydi Boli mami arama joni mawɗo fulɓe Mamadou Yaya Seydi Ba mami arama joni jettoɗen Abbas Sarr e hankkadi yewtere men ko gasi ha laaɓi mawɗo fulɓe tan no uddata tan ma kisa ma ɓeydo moƴƴude sadi ko mawɗo fulɓe so tawi uddi diral fulɓe tan ma waɗ fayida ɗum noon kettoɗen Abbas Sarr e jaydenke men toon to Pindia TV ƴeewen tigui yiyanamo kono haaditi ni Abbas Sarr bisimilla gueɗo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mawɗo monsieur Kane mi salminima mi jarnimama mi ñaguima kisal mi ñaganima kisal aussi rendo ngo kala enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokken ketki e nanki ɗi gandanɗa hoorema peut être no wawa wallidde nde wonno fulɓe mbi nande e famde jiidani alors ko heewi e peut être ko yimɓe ene jawta no wawi taw yimɓe ene gandi ko kalata kono beele eɓe paami exactement holkoɓe kalata ko surtout hande leydi Sénégal oɗo saaha ɗo toliɗen enen tolni crise musɗo crise o noon addi ɗum ko enen jogui une population jeune sukaɓe noon to mbawi rendude foof ko message no won waaji goto naɗo wi ene wayno heewi ni mabɓe ɓe keɗata ko radio effectivement no woodi no wawi taw ɓe keɗata ɓe kodi koye réseaux sociaux ji ɗi donc keɓe kollate ko e réseaux sociaux ji walla ko yimɓe kalata e réseaux sociaux ji ɗi occupation on ɗon ɗum noon ɓuuri hewde e noppi mabɓe alors ko ɗum waɗi hande population kala ndo nodda sukagu ngu ene heewi yaltude wona par ce que eɓe calini lamɗo gonɗo ɗo walla wona par ce que ɓe ganda lamɗo gonɗo ɗo beele wonko liggi walla liggani ala mais c'est parce que kamɓe e sehilaɓe mabɓe kamɓe e wondiɓe mabɓe kamɓe e yaadiɓe mabɓe ko ɓuuri ko ene hewde a faami ko kamɓe gondat donc yimɓe so gondi sene kalda sene ene jewtida en général ko ɗum mbaɗata retenir manam ko ɗum ɗon nanggata haqqillaji meɗen eyyi donc ɗum en jeeya e on ɗon facteur goɗɗo min ko weddanode erago hande e o saaha gonaɗo wonake ke saaha musɗo wonake saaha beñiɗo wonake saaha mo gandanɗa hoorema dendagal opposant ji leydi ndi a faami a jaggata hen goto wima e wonde c'est à dire que opposition ma min mbeɗa jaaɓi neɗɗo wadde opposé wu mais won un opposant mo gandanɗa hoorema ti objectif manam ko kalara ko a faami
ka positif c'est à dire sono moƴƴi mbiya ene moƴƴi mais sen bonni aɗa jogui droit wiide en bonni kono so tawi neɗɗo darima e nder leydi sénégal hannde wi ala ko waɗa e sénégal kala ko waɗa e sénégal ko fenade moƴƴani ɗum koko nanni goɗɗum ko wona évidemment ko yimɓe jiyata ko ɗum woni noon hande cukagu ngu ko beela effectivement yimɓe daña une communication mo ganduɗa hoorema laaɓɗo cer natawi haqqillaji mabɓe walla kadi suka e nder rendoji ɗi sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema haqqillaji men ene laaɓi effectivement eko watte ko walla ko woni ko e leydi ndi mbawa tellade e nder nokkuji ɗi mbawa fammindeɓe à part ɗum noon en beltanima député Deme en beltanima no fewi mais juste rek enen joguino contribution walla namdal c'est à dire hande enen jinno ɓesgu fuutankoɓe ɓesgu wonɓe e ɗum diwanuji foof ɓe paama a faami enjeu gonɗo hande e nder sénégal enjeu gonɗo e nder sénégal o ko enjeu kulɓiniɗo a faami ko wona hunde foof haale ha laaɓa par ce que sa ɓolti ha laaɓi tan a bonni foof mais haqqille waɗira ko famde e andude ko foti ko wonde e ko fotani ko wonde donc mbe sikki ko ɗum ɗo jinnomi hen ɓeydude mi salminima mi jarni mi salmini rendogo kala jaram Abbas Sarr jaydenke men toon to Pindia TV ballal Allah ballal Dawda Moussa Dia eɗen gandi haalirde nde ko haalirde wonde fayida no fewi en calmini ɗon mawɗo haalirde nde mawɗo meɗen musidɗo meɗen Abou Samba Diop ko ɗon calminten kadi bani meɗen debbo Leyla Ndiathie eɗen gandi koɓe golloɓe golle matini no hannirta ni Amadou Moussa Anne kanko woni ko ganduɗa kanko joguiɗo programme o salminama o juurama e dendagal kadi hono Olel e calminen ɗon Adama Diop en calminimo no hannirta ni Hafsa Diallo en kamɓe fof ko golloɓe golle matiniɗe toon to Pindia TV machallah golle baɗɗe fayde mbaɗa toon ɗum noon Seydi Sarr omona hetti en toon to haalirde nde a weltanama no fewi yo guen yoɓe moƴƴere ko ni de jiɗɗen minen komin min gonani ni hay animateur en komin addoɓe jeyanɗe tan so tawi onon jeydiyankoɓe son naati barme o ma wawa wadde lamɗam tigui tigui o wasa wonde tekmuɗo o jettamo jarama jehen toon to mawɗo fulɓe Mamadou Yaya Ba kanko uddata toɓɓere nde hankkadi mbaydiren e bandiraɓe kadi ha ñande wonde so weeli gueno Seydi Bapulo jaam Allah ñalema eyi Seydi Kane mi salminima mi juurimama samitama juuram mi ñaganimama moƴƴere mi ñaganima dental ngal fof ɓural e moftare yal waddanen en beltima hannde kadi nde kawruɗen e sakket yewtere nde puɗɗoɗake e mayre kono noon dañi e gakam e no feewi surtout noon yo oɗo mawɗo kaalɗo ko haali ko tongi yewtere nde tan ko haali ko fof ko noon woni yiɗande hoore mum wona amen banndo wallahi neɗɗo ne yiɗa yo aɗa yiɗde hoore mum taw nde yiɗa goɗɗum sa yiɗani hoore ma tan ma neɗɗo goɗɗo yiɗde hoore mum gokkuma ɗum noon enen nganndi kam Macky Sall so wiyama liggaki walla laamu mum heɓɓine ko wonko jilli heen ko wona goonga enen nganndi ɓeeɗo opposant fof ko ferotooɓe taake tan hay heen goɗɗo wona laamɗo mo yimɓe keɓori naftorade eyi ɗum kam eɗen nganndi ɗum noon enen mbatten haqqillaji no feewi ceernden googa e gandal ɗum noon Seydi Kane mi tongira ɗo tan on beltanama no feewi on ñaganama balɗe ɗuɗɗe e battal moƴƴi en calmini dendagal terɗe dingiral fulɓe fof telliɓe hen ɓe tellaki hen fof en juurima yo jam moƴƴo ñallanen ha haalen garowo so Allah ne ƴetti mi ƴeewa heblade umade law mi jok mi yaada e yewtere on jarama a jarama Seydi Ba golle ma jooɗi peewi yo guen yoɓe moƴƴere inchallah ma en gartoy e nder ɗeɗo henne jewte bandiraɓe puɗɗima nadde gaddi jeeɗo men aɗa gandi ko jeeta ɗo ko so tawi Tidiane Tafsir Thiam kañum yiɗiri hooreje leydi tan ko gollotoɗo
so tawi hoore leydi ndi gollima tan kanko tan welimo yonimo Mamadou Yaya Ba so tawi kañum dardata hoorejo leydi ndi hayso gollotoɗon ne ko yo rokku ɗum gollorgal jooɗoɗon wona e gollade onne kadi ko ɗum tan yiyata so heɓa ɗum ɗon tan wiyata ko fewani nima booli kañum noon hoorejo leydi ndi so ina golla e so gollani e so hokka ɗum gollorgal fof yiiɗi ko hoorejo leydi ndi ko yo dirtu kañum jooɗo e jappere onne kadi ko ɗum tan welata ɗum ɗum woni haala ka oɗo yiiɗi ko yo hoorejo leydi dirtu jooɗo e jappere oɗo yiiɗi ko hoorejo leydi yo rokku ɗum poste oɗo yiiɗi ko hoorejo leydi ndi programme mo jogui o ina rewi lawol wadde noon ɓeɗo kala goto hen foof ko haalande muɗum banggue e tataɓo noon walla nayaɓo noon woodi e on ɗon kañum ne andi ala ko wawi wonde haydara kono kañum yiiɗi gandanɗa hoore maɗa ko saranede e kalis e gandanɗa hoore maɗa ina heeɓa ina waɗa dépense ina wurnida galle mum onne kadi nan ɗon ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe haalirde rendu wondude e kola ɗon layen ha toon to hello Facebook en jetti en jaari no hannirta ni karallagal to ngal wonno toon ko Kodde Maya woni Babil Biromane gorko mo sori Male Jammal Ndendori toon to kola ɗon layen wonno toon ko Diawo Diallo studio Makka Hadi Makka Amadou Sada gorko mo Ceski Banayi haƴode Maywuro Hadi en jetti ceerno Aliou Ba kono kadi en jaari mawɗo meɗen Mamadou Abdoulaye Déme député assemblée en beltanimamo kadi no fewi no hannirta ni kono kadi en jetti Abbas Sarr mo ganduɗa kadi ko toon to Pindi TV woni Pindi radio e o yettama jarama gol makko jooɗi peewi o addi o kadi ballal makko baɗgal fayida no feewi dendagal digaral fulɓe wonɓe ɗo ɓoggol ha yettiyankoɓe e nder kaalirɗe he foof jettama jarama ƴeewen seɗen mbawi hebde musidɗo men Alhousseyni Sow o habra ene musidɓe tawtoraɓe yewtere nde e oɗo hen saaha Seydi Sow Pullo jaam Allah ñalema e kiren jaam jaam ñallema Seydi Kane mi salminima Seydi Sow Pullo mi salmini rendo ngo e kuuɓal jarama mi sikko heewi noddago de oɗo de ko bendorɗo cilonnaɓe ko yimɓe gaccata assalamu aleykum mimi cilonnaɓe gaccata ko ha yimɓe mbayno tan fuɗɗo arde bisimilla Seydi Ndongo jaam ñallema ni mi windi hakkilnani mi windi de mi haali mi tampi yiyani bindol ma bisimilla hayso hojom tan feccere probléme mi wi tan Allah jarama on jarama min beltima hen no fewi yewtere nde waɗi fayida eyyi neɗɗo noon so hollama lewru wi yiyani yii ko hoodata ɗum yimɓe mbawi muɗum jeewo hooda taw yani lewru dare da il faut daaro ɗum eyyi ɗum ko haala moon ko heddoro ko noon ko noon aduna wayi neɗɗo il faut mbawa yiddude ɗum il faut mbawa anjide ɗum gonga anduɓe gonga ɓe ne gandi gonga ɓe ganda gonga ɓe kadi ko noon tan goori politique noon ko politique fay noon eyyi par ce que ha sa ligguima haade kañum ene yiiɗi ummade gummoɗa place ma jooɗo e place he yiyata golle maɗe jaɓata haalde wallahi haali wiyete mata ko so ari ala ko jooɗo watte ɗum woni rôle mabɓe heddoro tan ko yimɓe yiiɓe ɓe gongdina ko jiiko eyyi ko heddi ko noon kadi ko juuɗe Allah woni bon enen kam en jii kam uus kam ko waɗi ko wiimo janggoy heddiɓe hoto janggoy ɗum kam ko hankkadi aduna fuɗɗima famde quelque chose hande kam heeɓa kam nene gullay ɗum usare ko italnaɓe mbiyata usare woni ko usare omo hutoro heddiɓe kanko mo waɗa gueɗe makko eyyi kanko de yimɓe kam gandi hankkadi kanko ko hoore makko toon o kippani heddiɓe yo Allah waɗan en jaam tan waɗi en nden ko jarama yo Allah waɗ deejere Sénégal yo Allah waɗan en deejere on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere mi salmini bandiraɓe ɓe foof amin yo Allah yoɓon moƴƴere ya rabbal alamin nanama famama Seydi Ndongo machallah ma en gartoye politique tan goto foof adda hen yiyande labtude inchallah Alhousseyni Sow ñagamo yafo e taƴere nde bisimilla guiɗo eyyi ko noon Seydi Kane enen dendi gueɗe ɗe en calmini ɗo denɗi men Abdou Ali Dia wonde denɗi men Abdourahmane Aw Abdoulwahabou Kane a yettama kadi e hande kadi nde yewtere fattama lamire miñi men on wiyete ko Aboy Diop Seydi Diop salminama en dañi tawtorede ɗo goto e ɓiɓɓe men wiyete Aissata Racine Diallo yimmum sukaɓe en calmina ɗo mbaɗi men on ne ko Aissata Sy Garli enen wonde Aissata Sy Ndulumaji Funeɓe ko badiraɓe en calmina ɗo Aliou Ba en calmina ɗo Aissata Malik
Sak Malaw si ko bajiraɗo gawro fulɓe gawro dingiral ngal kadi Dieynaba Salli Seck wuraya Allah mawɗo fulɓe on wiyete ko Joom Mamadou Yaya gurdam juɗɗam baali men wiyete ko Kadiata Abou Salif lamɗo camɓe o e jajaɓe on wiyete ko baɗi men kadi ko Mayram So Pullo dendi men ko baɗi men Oumou Thiam wasa farnade Ceerno Aliou Ba woni waliw fulɓe waliw dingiral Seydi Ba gurdam juɗɗam Ceerno Abdoul Wahab ko ɓeɗo goni Allah walam hen caggal min kaldema no Ousseynou Sow Allah jarama on jarama noon yen tawtore kadi ñallal gartowal jarama Ousseyni Seydi Sow dokkodiren bandiraɓe aadi janggo waktuji nogas ɗiɗi ma en jokkodiri Ibrahima Demba Dia Ousseyni Sow yadude dendagal dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam bandiraɓe tedduɓe hettiɓe on jettama on jarama gol mo jooɗi peewi yo gen rokku en hono hirde jaam wonɓe toon to haalirde no Aissata Maren Alaji Amadou Ndongo Babil Biroman Mamadou Samba Ba Mamadou Salen ɗiɗo mo Guédé Santhie mo Jama Alwali Mamadou Sy mo Sadel saminama jettama kadi jarama jurama jaare salen jettama jarama e camini hono Penda Gallo Dia ko ɗon calminten hono Tidjani Tafsir Thiam omo toon helle Facebook machallah kamon kadi ko baɗo partagé omo heewi yaade men kadi ɗum fanno yettamo jargol makko jooɗi peewi tedduɓe hettiɓe yewtere nde ande fiila ɗo e nder ɓoggol ngol andina ɗo yewtere nde kadi nana toon to hello Facebook on taw yewtere nde toon to YouTube inchallah on jettamo jarama yo gueɗe rokku en hirde jaam Yalel konko baba mum bokale ya konko ba lobbo banu habi mali yo sori malo sori malo ya konko ba bandu ala san mali bisma Harouna Pouy etama jarama ka hetti enke 3W Lamine Sy toon to Norvège gol mo jooɗi peewi ye konko ba bandu Ismaïla Mali sori mado Yalel konko ba komo tilini mi yo Ousseynou minimi